Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Si tawi ko min haray miɗo faalaa ye en jonnu, walla sonnaaɓe ɓen ɗo ɓe waɗa intervention seeɗa, si yimɓe ɓen ɗumanno, haray miɗo wondi ɗo e goɗɗo, mi ndaara si tawi woni nanoto, jonnen mo konngol, o sifano en seeɗa e fii kowet. Inchallah. Haray ko onon tigi mi sikki mi udditani ɗo, Naam. Jallo Alpha Ka. Non, mi sikka ko min, haray ko woɓɓe goo. Aywa, onon jooni ɗo waawi waɗde o mitta o. Gasi jooni. Naam. Ɓe uttanaaɓe ɗo ko lamde ɗo, ɓe yaafoto. Haray ɓa sonnaaɓe goo no gaa. Haray waɗen ɓen ɗon taw, inchallah, kamɓe ɓe uttanoyte après, inchallah. Naam, haray ɗo waawi wattude konngol ngol e sooke maɓɓe, Ustaz. Ok, jooni, Hajja Mariam, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Voilà, jooni noon mi anndaa si jamaa on no nande moƴƴa, haray meɗen faalaa yo on ɓannginan men seeɗa fii kowet. Haray on neeɓii sifanaade yimɓe ɓen fii kowet, kono meɗen faalaa ɓannginan on men seeɗa lorraaji wonɗi ɗin e kowet. E ko honɗum woni ko yi'uɗon kowet? Haray, assalamu aleykum, jamaa julɓe heɓuɓe feere heɗaade men, ɓe heɓaali feere mum fof, haray meɗen salmina on. Haray kadi meɗen weltanii on, onon jamaa julɓe wallitiiɓe men haa men hewti ka men fewndii ɗoo ni, haray yo Allah okku on baraaji muɗum, haray on accay hakke. Min, Hajja Mariam Bari, e nder ko mi yi'i kowet kon, ko feƴƴi e hoore an e ko mi yi'i kon e ko feƴƴi e hoore immooɓe an ɓen, ko ɗum mi waawata woni sifagol. Haray min ko feƴƴi e hoore an ko ñande mi hewtunoo nden, mi naati kowet ka aéroport maɓɓe, ko nden ñande ɓe bloqué lan passeport on taw. Menen arnooɓe hewti ɓen. Parce que ko min e debbo Sierra Leone jo hewtunoo, Leoneejo. Ko menen hewtudunoo, ɓe ƴetti men, ɓe joɗɗini men ga salle d'attente. Ko ɓe ara ɓe, police maɓɓe on ara ƴetta passeport ji amen ɗin, ɓe nannga, ɓe joɗɗina men ɗon, ɓe na mi woni ga à part ɗon. Après, e nder ko ɓe arta kon, ɓe ndaarda men, ɓe wowlorde ka haala maɓɓe e arab, ɓe na ko haddaama, ko haddaama. Ƴetti ɗon quelque temps, après Philippien ɓe kadi, ɓe ƴetti ɓen Philippien ɓe ɗon kadi ɓe waɗi à part. Ɓe ƴetti kadi passeport ɓen ɗon fof, ɓen ɗo yo woni à côté. Ko ɗon ka min hewtunoo nde ñande ka ma 19 heures maɓɓe, a ñaamataa, a yara. Mi ñaamaali, mi yaraali. Menen ɓe wonnooɓe ɗo fof, mi yaali ñaamuɗo ma sakko on tigi heɓa ndiyam ko yara. Ma heɓa laawol ka yaltirta, na yaa soodu ñaametee. Min ka nder salle d'attente, nder ɗum kadi ko 19 heures yoni. Après debbo sooduɗo lan on junngo gorko yeeyɗo lan on, on debbo ɗon arani lan. Ƴetti lan naɓi ka agence maɓɓe. Hara ɓe innude men haddaama, haddaama, mi woni ka sera. Ɓen arani lan ɗon, on ɗon aranta lan ko on police ɓe ƴetti ɗo, ƴettuɗo men passeport ji ɗin, ko ɓen no ƴettata on ɓe jonna on debbo ɗon passeport on. On ɗon arani men, min immi mi yaadi ka makko. En 19 heures on, ɓen hewti ka makko e 19 heures on, mi looti. Parce que hari ko min tun on tan ɗo min o ƴetti men, felliti menen ɗon. Mi looti ɗo seeɗa, mi waali ɗon, e nder ko mi waali kon heɓaali 1 heure du temps. Ɓe inni lan yo min immo min yaha ka bureau. Mi immi mi yehi ka bureau, kono min lan heɗiti ɗum, haa si min hewti ka bureau, haray ko ɗon ɓe aranta men. Awa aranayɓe men, parce que ɓe inni ko min janngo, haray ko men ɗon aranta men. Min hewti ka bureau ɗon, min jooɗi, ene ko min hewti ka bureau ɗon kon, conci ko mi naɓornoo kon. Ɓe inni mi ittu ɗin conci ɗon, mi watto conci goo tenue maɓɓe ko ɓe jonnata men kon, ɓe jonni lan on tenue ɗon mi watti. Min immi min yehi ka bureau maɓɓe, min jooɗi ɗon, ɓen nasti, on tigi aranii ma ko yaa jalu. Ko yaa jalu forcé na yaa mono, parce que min hari de ɗon, e ɗon maɓɓe. Awa ɓen yo min forcé min jalu, mi arinte kadi woɓɓe no jooɗi nder ton, hara no rangi kadi vitre, vitre ɓe jooɗi ton, a yiidataa e mo nantidataa haala sakko sifanoɗaa on, on ko honno, ko honɗum addu ma réellement, ma ko honɗum woni feƴƴude nder ɗo. Ɗum ɗon ala a wiyata, ɓe jooɗini men nder ɗon, mo kala e vitre wal. Min jooɗi ka vitre wal ɗon. Debbo ɓay heni ko gorko, o inni yo mi immo hara ko mi jaɓa. Yo mi jaɓan gorko on tan mi moni, yo mi ittu ko mi moni ko, ko ɗum waɗi, ko honno mi monani. Ko ka on ɗon mi woni yaade mi gollugol ɗum ka baaba. Ɓe ɓeya mi hewti, jooni kañum ɗon, woni noon, mi noddata appel alaa to. Min a jooni no soodanan fii soni o soodata. Wo ko mi yaw ko on ɗum woni baaba ko mi faala, wo ko mi lanndon ɗon, on ɗon waɗanta lan. Après, on gorko ɗon ɓay arii lan, on tigi wowli inni si min mi jalata. Parce que hari koye anglais ɗum woni wolde. Hari ko ɓay miɗo hewtinaani ni mi fawtaaki mi ronki. O inni e o ƴetti lan. Min jippi, min yaadi ka makko ton. Mi ƴettori valise on toujours, halla wondi e valise on, mi hewtino mon, kono naa ko conci ko mi watti, ko naa ɗum mi watti, ko teniiɓe joni lan mi watti. Min immi, min yaadi ka makko ton. Ittande ma ka aéroport maɓɓe e ka makko no fota iwgol ɗo wona sa iwi Conakry a yehi Dalaba. Parce que distance on no fotata, ɓay no woɗɗiti moƴƴa, parce que min ka kadi ɗo maɓɓe mi wonno. Naam. Min immi, min yehi han min hewti, ɓay min hewti, min ƴawi han quatrième étage. Mi naati. Ɓe mari ɓeynguure nder ton. Ka mi naatno ɓe soki lan nden ñande nder ton, quatrième étage. E le 17 février, non, le 17 janvier, ka ɓe sokuno lan nder ton. Han mi heɓi 4 mois, mi yaali yaasi maɓɓe on. Naam. Mi yaltata ko yaasi. Golle an ɗen nder ton fof ko yo mi gollu. Ko ɓe noddi lan wo, ko mi immo mi waɗa. Ɓe noddu ma de, ɓe noddaama ko heña heña. Ɗum sa ɓe présente lan neene makko, ɓiɓɓe makko, ɓeyngu makko. Ɓeyngu makko kadi neene on ɗon kadi e ara kadi kamɓe Arabuɓe ɓe mari famille, ɗum taƴata moƴƴa non. A yii suudu kala hara ɓeynguure no heewi nder ton. Présente lan ɓen ɗon fof. Teejen min ni moƴƴa ɓen ni mi naati mi waalo. On ko mi hari hewtuɗo waɗi non nan ko ɗum mi naati mi waalodi e muɗum ɗon. Haa e 6 heures on kamɓe tigi ɓe fini lan ɓe ni mi immo. Nden ñande première chose, ko mi waalata ɗo ko ɓe werni lan taw ɓe wernan lan. Ɓe holla lan place ka mi duwa waalata ɗon. Nden ñande ɓe ni mi waalo ka salon ɗo mi woɗɗini joni lan matelas yo mi waalo ɗo mi waali ɗon han. E 6 heures ni ɓari ɓe finini lan. Ɓe finini lan e 6 heures on mi immi ɓen yo mi gollu. Hanna kadi mi naati gollugol fitta nder suudu, loota gimmal maɓɓe ngal, parce que hare peinture on ko dani ko cuir, loota gimmal ngal. Mi ƴawa mi loota plafond on. Nden ñande premier jour mi waɗa ɗum ko suudu tun mi fitti, mi yehi mi laɓi, mi yiɗi mi looti cuisine on e douche ɗiɗi. Ɓe ari ɓe ni lan wo mi loota e gimmal ngal. Mi loota, mi ƴawa mi fitta plafond on fof mi mawla wo si mi sutaaki ɗum ɗo fof. Duwaaɗo waɗde ɗum ɗo ɗum. Min ñaawa problème alaa mi waɗay. Mi miijiti min ko honno jooni non mi gertata. Heno kam mi woni ɗo ni, mi alaa mo mi nodda, mi joytaaki heen mi nodda. Mi woni ɗon han timmi 3 mois, e nder 3 mois ɗo ɓe ƴetti lan, ɓe naati lan taw ka suudu kam mi waata ɗon, ka suudu jiidiraawo on, on jiidiraawo ɗon, on immoto soofa e ho, nde mo yaa soofugol ko yo aro jooɗo ka dammugal ngol, on jooɓa ɗey lan, parce que buuti ko ɓe jonnuno lan matelas ko mi itta. Ka dammugal hurgo wonno, si ɓe coofi coofi ɗey lan, kala yahoowo naata ka douche makko, on tigi yawta e lan ɗon, yaa ka hurgo kadi ara mi wowlata. Ñande ɓe yawta laawol nde ñande min alhamdulillah, si naa ɗum ko ɓe yaafa ɓe naata ka hurgo. Ara mi susta wowde. Ko ɗon mi jooɗtoo ɗon, ko ɗon ɓe araynoo ɓe tappalan ko hoore ɗon, si mi wowli ɓe tappalan ko hoore ɗon. Moƴƴano ɓiɓɓe ɓe fof, si gooto tappiima, luttuɓe fof are tappu ma. Si gooto yenniima, a yottike ɓe fof ɓe ara ɓe beeɓina ma, ɓe wara ma, hara peldi, hara kam peldinoore ma. Tawata yiyata laawol. Ƴaawoy noon haa ñande goore mi haynoyi ɓe wallina wifi, parce que souvent mi yiya ɓe connectaade ni, parce que kenen suufi on signalé ka téléphone on. Ñande ɓe branché kon ka salon ɗon, nden ñande ɓe ari mi ƴetti mi ndaari koddo. Mi ƴetti koddo, mi ƴettini koddo, mi waɗi ko nder téléphone am. Tawi hannde kadi ɓe ara ɓe huɓɓina kon tun, mi connecta en même temps. Mi noddi nan so ko la wullude, mi sifani ɓe, min, ah, mi hewti ko to kam hewtuno, mi soka nder suudu, ɓe ɓini 3 mois haa ɓe tango hannde mi yaali yaasi on. Tan soki ko nder suudu nder ɗo. Minen so ko inni si fenêtre ji maɓɓe ɗin no uddito. Min ni fenêtre ji maɓɓe ɗin hino udditaade des fois. Ɓen ni, ah, mi yaaro ka fenêtre maɓɓe ɗo, mi ndaara si mi yi'e plaque ji si no winndi. Ɓay hare si no winndaaki e anglais, o hare no winndi e arabu. Si tawi mi waawata janngude, yo mi naɓan ɓe, kamɓe ɓe jannga, ɓe annda ko honto mi hikki e nokkuure nden. Mi inni awa. Ɓe inni yo mi noddi sagata naɓuɗo lan on, minen jogitaaki mbuuɗi. Connexion makko ko mi noddata mo ga, nde wootere mi noddi mo, minen lan tappi min o bureau kiiɗo ɗon. Ɓen ni kamɓe ɓe nodda en jooni, ɓen ni mi ndaaro taw ɗum ɗon. Mi ndaari ɗum ɗon, mi tiiɗi photo, mi ɓanni moƴƴa écran o, mi yii ka mi woni ɗon, tawi ko Salle d'Argent mi woni, Globe 3. Mi naɓani ɓe, mi haalani ɓe min ko ɗum ɗo woni ɗon. Après, ɓen ni anndi ko honto wonɗaa ɗon, juste ɓen ni ɗa. Si ɓe lanndii lan, ko honno e honno mi naati ɗo hetto mo, min ni, ah, min ni, parce que kamɓe tigi min ni patron kam on ɗo, min ni si Saudi noddini, mi nani ko Saudi noddini, taw ko hara no laaɓi fof. Min ni kaka frontière o woni hakkunde amen, ɓen ni ko ɗon tigi, ɓen ni mi retono ɗum ɗon, ɓen ni hara mi ɗumanaaki, mi maapaaki ɗon ko feƴƴiti hannden kadi. Taw kamɓe jooni kamɓe wonɗa ñippude, ɓen ko tuma noddi wala wulude. Mi tiiro photo mi naɓana ɓe tuma ƴiiƴam na yaltata ka kina wo ma tuma ko poopuuje ko yalti ka ɓanndu am fof. Mo mi tiiɗi photo mi naɓa nenan soko. Min ɓe ko ni mi sonjori, min ɓe si Allah waɗi min yiitidi, awa si min yiitidi ala yo ɓe yaafano lan. Parce que min hari mi taƴike fii hoore am. Ñaametee ko ɓe okkorayno lan ko min yo mi ñaamu. Ɓen ko mi wondi kon ko suudu maɓɓe, si mi heɓi ñaametee e 10 heures maɓɓe maa e 11 heures ñande tawi jaɓi mi ñaamugol wo ko e 11 heures. Haa ɗum kadi ko 12 heures lutti e 16 heures maɓɓe. Ɗum kadi hara ko yonata ko mi feƴƴinira. Ko taw won tun ka wonki ki wengo wona ɓe okkorii lan mi ñaami. Ko non min wondiri ɗon han, on kattuma wondi ɗon. Immiiɗo wo lappay lan. Si ɓe immike kadi nelugol ma, ɓe nellete forcé, gooto kadi nelataama. Oɗa inna e addanan kum piwɗa, oɗa inna waɗu ɗum ɗa, oɗa inna immo waɗa ɗum ɗo. Ɓe nelete en même temps an ko aaden gooto haa daroɗa sonka. Perturbe hoore ma ne pel hara annda ko jokkuɗa. Tawi hannde kadi tawi min mi annda ko mi jokkinir ɗon, parce que mi wayno wa feetuɗo. Haa mi dari ñande goo mi tori Allah, Allah si tawi ko haa waɗo tampere an nden, mi torike ma yaafol ɗan, ƴettita lan, ɗum ɗo feƴƴiti han kam mi annduno ɗon. Tawata hay si mi nawni, mi immoto mi golla, min ni Allah wona ɗum ɗo mi miijino ɗum annagol. An tigi ɗa suti ko honɗum addi lan. Mi ɗayna haa mi hewti ɗo. Allah faabo lan ɓayna e hoore ko mi anndi fii mo mi arani ɗo. Awa, hay si lan hiide règle ji an ɗin, ko feƴƴi hooren ko mi waɗi, mi foori sakko ko annduɗon fii mum ko on, mi waɗi e an fii kalugol ellaaji an ɗin ta mi ema ɓanndu ndun fof. Ɗum waɗi sabu ko tawata buse an ɗen fof barmi, tawata hay ɗum kadi wonani lan problème. Ɓe ɓe soodata. Soodanta lan ko to mi yiyata yaasi on. Si ƴiiƴan no yaltude ko kine, ɓe yiyano hara ƴiiƴan ɗan no yalta ka kine an ɗon la soñji ma gite ɗen fuuta. Si mi ari mi inni ɓe miɗo nawri ɓen nan mi naam fii ɗum na muskila no ɗum ko ɗum hasi hay ɓe hettinta. Ñande goore la waali ɓe ari ɓe daasi lan ka mi waali ɗon forcé ɓe guugi lan ɗo yo mi immo ɓay min ni mi gollata nde ñande mi desi ko ɓe faala o ɓe waɗa. Ɓe guusi lan ɓe naɓi lan ka kiisi. Sikkitu réseau on, réseau makko yahi jooni haray, hiɗen waawi lan. Ok. Min ko mbuuɗi andi walla nettude ɗo. Debbo on inni lan yo mi innu subhanallahi. Debbo on inni yo mi innu subhanallahi. Innugol mi hootay. Kanko ko kanko soodi lan, si mi annda mi si 2500 dollars soodi lan. Min ni debbo kan kadi yo innu astafurlah, min ko mbuuɗi an ni addi lan ɗo. Debbo min, min no, mo fof ko kamɓe mo moƴƴini. Min e debbo min yahi min fuɗi seeɗa kono e debbo min fuɗi seeɗa won tawi fof ko imike darike parce que haa si on ɗo memino lan ɗo mami mi tawi si mi memo ɗon ko ɓe waɗayno no hara mi perdi. Ko kala imike hebulike jooni ka debbo on tappata lan ɓe fof ɓe ara ɓe tappa lan ɗon. Après min jooni en laala. Debbo yaltini passeport am o inni seede ko kanko moƴƴini passeport am o hawno mi moodi makko ari ɓe dari ɓe seeki lan passeport on mi yiri gite an ɗen. Ɓen ni ko kamɓe soodi lan, ko mi maccuɗo maɓɓe, ko ɓe faala o ɓe waɗa lan, ɓen ni gooto haalata, ɓen ni si mi maari hay no waɗi ko ka bareeru halki. Min ni awa en laala. Hannde kadi, tawi jooni, woni hewtiri ka mi, ça fait mi taƴike jooni, kono toujours hannde kala jokki jooni, ɓay ko min gartuno mi, hara miɗo juulude, miɗo feññinde, juulɗo fe ɗon noon, sonnaajo feññinta, on tan ɗum naa min Mariyama, mi feññinay no few. Kala si sawdi noddini, mi nanayno ko laaɓi fof, so tawi hannde kadi waɓɓude noddinaaɗo, fii yo mi heɓuno mi fowtora, ɓay hari ɗum noon julde nde ɓe sallotonoo ko. Mi arayno mi daroo mi juula waɓɓu toon heñe heñaade mi daroo mi. Minen no julde fii tan mi salmin kenen de mi daroto mi ɗon ka salminde hakke hara mi ɗon kiino koyɗe hara ɓuutiino heewi ko mi daroto mi golla kon parce que a jottaaka fowtaako. Ko hanko yaa gollu tun. Yaari noon haa tawi suumaye maɓɓe hewti, suumaye maɓɓe noon hewti, on tan noon ɓe waray bani Aadama e nder golle maɓɓe ɗen, golle maɓɓe ɗen warete. Ɓay buy ko e nder ɗum le totoo maaya, suumaye maɓɓe. Defetee ko maɓɓe, ko defetee ko lannata kamɓe aduna, ko defataa ko. Golle maɓɓe ɗen lannata aduna. Yimɓe no ara tun ka maɓɓe. Ɓen ko yo ar tun an ko yaa ar tun naata, a yaltata. Ko yaa gollu tun ɓen ara huntoo ton, ɓen ɓura heewi ka nder suudu ton. Awa, yaani han ñande nayi suumaye ko Allah watta ko. Nden ñande ɓe fof ɓe hunti e geeƴe o ni. Ɓe ñaami ɗon haa 2 heures du matin, ila serbude ɓe. Mo kala inni ronki, ronki, ronki. Min, min faala leɓugol, miɗa jiɗi, min poubelle on, ɓe no ya haru hibboya poubelle on heewi. Nden ñande o yaltude hibboya poubelle on, on inni no ronki. Yaltinta hibboya poubelle on. Tawi o sagata, mi diwi, tawi o sagata trompiɗo noddi lanɗa. Kañum no wullude mo ka frontière maɓɓe, hino soñji toon. On trompi noddi lan, himo wowlude on, ɓe walla mo no wiya ka frontière to. Min, min no trompi dey, o noddi lan ɗo. Min si mo anndi ko hombo o noddi. Tawi min kala wullude, min, min kono mi yaltata ɗum, min ko e nder ko woni. Après o taƴi ɗi foofaango. Hannde kadi jooni o, kanko si miɗo anndi ko on to woni, min ni mi anndaa o ko e nder koyte woni, kono mo kaka nder Sahara maɓɓe, ɓe naɓi ɓe toon, ɓe lettaade toon. O ko hombo addi lan min koyte? Min ni mo, mi sifanii mo seeɗa. O inni subhanallah, o sintiti. O inni si lan anndi menen sonnaaɓe no woodi kaso ka men naɓetee, hara min waaway toon min hetto. Min ni mi anndaa, min ni kam mi naatunoo ka nder ɗum ɗo haa hannde Allah hollaali lan yaasi on taw. O inni wo si mi lan mari no mi yaltata, min ni mi anndaa. O inni kono jooni mo mari on kaso ɗon, o addane lan ngo. Ngon kaso ɗon mi jogitoo ɗum, ko ngo kaso innetee ngo shelter. Mi inni awa. Woni ɗon haa e nder ñallal ngal, peut-être tawi o addaali, woni hanki kiiɗe o addani lan. O inni ay ngo kaso ɗo, ƴetto haa hewtoyaa ka kaso ɗon. Sa hewti ɗon, min naali a yalte, kono hare ton on, mi jonnan ko ñaamo seeɗa on fowtoto nder ɗon. Hewtani seeɗa, kono han kam hewti ko kaso min hatti yewtugol ɗon. Nde ñande e 2 heures on, ñande nayi suumaye, mi inni, min ɓe walla mi hibboya ñooge ɗen, ma hibboya o ngara. Mo kala inni no ronki, ɓe fof ɓe ronki. Après, mo kala inni hibboyta, min ni jooni, a ɓay ko min ɗee ɗoo golle fof waɗani ɓe, acci faa mi yalta mi hibboya ñooge ɗen. Ɓe inni, awa, so mi yaw jooni mi hibboya ɗen ene ñaade. Mais ko mi yaltata kon, Allah holli lan laawol, mi yalti mi ñooge ɗen joɗɗini ɗon, mi dogi mi yalti ɗon han e nder iwgol ka nokkuure kam mi woni ɗon, e ka travaux maɓɓe njanu, fayda a sappa ɗon ko juuti si Allah holla ma travaux njanu. Mi woɗɗiti moƴƴa no mi seppi ɗon, han mi hewti, tawi police on ɓe fermaali, parce que kamɓe no woodi golle aɓe ñalawma, no woodi golle aɓe jemma. Mi ari mi naati ka ɓen lan wuurude, ɓen dampi lan, ɓe inni ɓe marata ñoogu ka maɓɓe, ɗum koye saare. Ɓe inni yo mi yaltu. Hooriijo gorko o fonti koyngal makko ngal o dampi lan. Mi ari toujours mi nangi mo koɗɗe, mi jeeji mo ɗon. Min ni yo accu fella ɓe mara lan ga, ɓen subhanallah ɓe dampi lan mo kala mo ɓen ni ɓe alam, kamɓe tigi duñi lan mi yaltu. Mi ari tawi jullere no ka travaux ɗon, mi ari mi waali ka jullere maɓɓe ɗon. Mi waali ka travaux ɗon han Allah holli lan te 7 heures yoni. E ko Allah kon, tawi taximanjo égyptienjo on wo kanko ko siifi e nder ko wii ko mo siifi lan nder jemma on wo ko ɗon mi waali. Holli lan wo mo anndi ka min jiwɓe Sokete si mi suusa yawgol ton. Kono noon o naɓataa lan kan kadi am hewtoya ko yo addan haa ɗon. O jippina lan mi yaana hoore am, o sappina lan min e lan mi towani mo ɗon haa mi hewtoyaade. On ƴetti lan tumbi lan kadi ɗo to makko ɗon o naɓi lan, o jippini lan ɗum mi hewtaali. Mi naati o ka nder kaso innetengo Shelter Jeli ɗon tawi foto ko yaddanno lan ko tawi fof ko gootum. Min mi naati o nder ton. Ay mi naati nder ton, mi hambini mi yetti Allah. Ɓen ɗon ƴetta ma, naɓa ma, ɓen ma ya waɗu teksade, si tawi na a reeduujo, si tawi a alaa nawnaare, yaani ɓurɓe hulɓinaande nden ko fof ɓe tecci, ɓe waɗi tawi fus e mum, mi alaa on problème ɗum. Ɓen yo mi naati, kono tawi souvent ko e nder kamɓe ko ɓoolta kon, ko mi nder ko mi fiifotoo ko ni ma ko mi woni wuɗude kon, ɗum lan fof an lan fuññi, tawi kanko ɗiiɓe suti keɗɗi ƴiƴam ko mi fiifotoo kon. Min mi naati e ngon kaso maɓɓe ɗon. Tawi mi tawno ton pullo gooto Guinéenjo. Ko on ɗon mi tawno ton, kono min hari min mi anndaa ko Guinéenjo, parce que passeport makko ko passeport Bissau o ƴettuno. Mi naati e nder ton lan wulla. Woni ɗon hannde ƴiiƴam lan yuppoto, parce que mani ɗon non ko Guinéenjo wo ɓay heɓi balɗe. Tawi ƴiiƴam lan yuppoto ko kine am moƴƴa non. Tante ka kine am moƴƴa non. Tawi hannde kadi ɗon ɓe nawne moƴƴa non ka kaso ton. On ɗo wallitiiɗo ɗum, ɓe yimɓe ɓe pepala ngaddala, ɓe yiya ɗum kamɓe e hoore maɓɓe ɓe nana fii ɗum, na muskila non, hara ɓe ittina e fii problème on. Ɓen kam no seli ɗum, ɓe jonni ma Panadol nde wootere a ƴetti, ƴetti bimmina ñande kadi ƴetta Panadol nde wootere. Sa yeytani laabi ɗiɗi a endotaako ma, sa faala yaande laabi ɗiɗi, sa wii ko Kajjatu inneteɗaa ɓay ɓe retenata hay innde ma nde, janngo ko ya wii ko Farmata. Ko noon min wolirayno inndeele amen ɗe. Ok, ooti ko on ɗon haa hewti e ngon kaso maɓɓe ɗo. Woni nder ton. Nder ko ooti feƴƴini kon kadi ka kaso, ko feƴƴi e hoore an e ko feƴƴi e hoore ɗimmooɓe an. E nder ko feƴƴi e hoore an kon e ko feƴƴi e hoore ɗimmooɓe an nder ton kon, ɗum ɗon kadi ooti wiyee ɗum alhamdulillahi rabbil alamina, ɓay luttaali e muɗum. Mais ɓaade noon, onon wonnooɓe kaso ɓen fii ñaamugol, parce que menen ko Afrique, si ɓe innino Afrique, layni menen Afrique mo si meɗen annda ñaamugol. Si ɓe arii meɗen dogude fii ka men faɗɗu ñaametee on, ɓe innayno men ko men na'i, ɓe inna men ko men feetuɓe. Kamɓe Aarabu on, Égyptien ɓe, mi dartono ɓe, ɓe inna men menen ɓen ko men feetuɓe. Enen ɓe woni dogirande ñaametee, kadi men nganndaa ñaametee. Watti haa menen tigi to mi watti monnondirande taw nder ñaametee on, parce que sa leeti a heɓataa ñaametee. Ɗum ko go'o. Jooni noon, sa doganaali noon kadi, yaltiraa honno? Tawi hannde kadi mi woni e ɗum ɗon, hannde kadi a yiyii miɗen huutinira fii dogano ñaametee maɓɓe on. Ooti lettori e ngon kaso ɗon noon, han yaano e hay debbo, tawi no ƴawi tun keengu sonnaajo mo mari ɓiɓɓe njowo, on kadi ari tawa o tigi ton, on kadi no inna yo ar jannugol. On kadi ari hawri e ɗon, ɗum ɗon. Tawi ko e nder penal ɗon addata mo ɗum ɗon, on kadi arino ka kaso ko men sutii ɗon. Tawi a yiyii woɓɓe no ari no sunna nder ton, woɓɓe patron mum hara no sunni ɗum, woɓɓe hara patron mum no violi ɗum. Haa son ɗum a traitine goɗɗo nder ton kadi, on tawi kadi ko patron makko violi mo, ƴetti mo naɓi, acciti mo ton, o naatuno ka kaso ton tawi. Voilà, to ko internet on ɗo haray woni e waɗde a ara, kono noon haray en interrompay e o ɗo, sabu haray na kanko tun, haray hiɗen mari udditangol woɓɓe goo kañum kadi micro. Gasi, jooni awa kanko en ɗumanoto ɗon jooni jama on lanndoro seeɗa. E batte yewtere ko waɗi kon ɗo, e batte yewtere ko waɗɗon kon ɗon, sewtano en goɗɗo kadi, inchallah. Ok, haray inchallah. Ari en udditande jama on, ɗen anndintina jama on waɗugol étoile 61, e ɗum woni star 61. E inchallah, haray ɗen udditande atti ɓen ɗo, on sey ndaaren. Haray noon ɗen mari ga hoɓɓe goo kadi. Haray ɗen toro jama on yaafagol ustere ɗo Oustaz Abdallah Ba Bruxelles, inchallah. Oustaz, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Oustaz. Sadio, naala ɗon, afiya no heɓi? Alhamdulillah, afiya no ɓeydi. Alhamdulillah, yedde Allah. Yedde Allah. Haray ko tooli mo, Oustaz, inchallah. Inchallah, wallahi ko ɗo ko inen ɗen ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam, sa. Haray ɗi konngol ɗo ɗi haana wooleede. Hinaa fatunde wiyetee tana. Ɓay ɗum ɗo kay mi habbi, kono ko ɗum ɗo wiyetee tana. Wallahi hari min Cheikh Mouhammad Dawsa ko waɗi kon tan, ɗo weltano Allah, weltano mo moƴƴa. Ko ko waɗi ɗi démarche ko dogi ɗo. Ko golle leydi fof woni kanko ko waɗi ɗo. Inchallah. Ko golle gouvernement woni ko waɗi ɗo. Kono noon Rabbul Ibaade on, on marɗo njoddiji ko lanta ko yo yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Amin ya Allah. Haray min, wallahi, toon ɗo ni, hari min yewti Muraan, kono wallahi hari mi humpitoraali, hari yewtiri wano si waɗi alhaaliiji ɗo. Haray wallahi miɗo yaafo taw seeɗa, haray okke lan ɗo, mi naatito e kan nden, wallahi hara ɓernde nden ɗumannike seeɗa, kono wallahi hino yurmi. Jooni goɗɗo taw, inchallah, mi waɗi e yewtere nden. Salamu aleykum. Inchallah, haray miɗo uttande ɗo Oustaz Amadou Ba kadi no nder ga. Haray jama on yaafo, e haray ko karamokooɓe meɗen ɓen no nder ga, haray ko ɗum waɗi ɗe uttande ɓe tawo. Si uttani jama on lande ɗen, inchallah, haray ko nafooreeji meɗen si tawi kamɓe ɓe attanike waɗande maakuuji, inchallah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Cheikh Abdallah e jama ɓe wonɗo ɗum. Ɓe ɗon e jam, on hiiri jam? Alhamdulillah, min hiiri e jam. Onon le toon, naala toon, Oustaz? A, ko yettude Allah buynani, alhamdulillah. Haray min weltanike on moƴƴa, min salmini on, min salmini kadi Ceerno Mada Alpha Verviers. Naam. Waɗi haray e nde hittinande molanaande fii soobugol ɗi wonkiiji ɗo. Haray mi anndintinta ɗon ko daalol Allah subhanahu wa ta'ala, wondema wonki yaha ka annama hiya nasa jami'a. Haray kerugol ganda ɗi wonkiiji ɗo, wallahi ko Allah subhanahu wa ta'ala tun anndi baraaji muɗum. Donc haray bidayatan ine weltanooɓe moƴƴa moƴƴa kamɓe ɓe Allah newnani daragol e ɗum ɗo. Haray ko okke ɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kadhalika onon kadi, tawɓe ɓen ka laawol kisal wakkilagol kaba émission ɗo, yo jam o ɓeydu humpitaade. Par ce que goɗɗo o waɗi huunde wonde o anndi, o ko nanɗa fii mum, sey ɗo jooni Oustaz Abdallah ɓe ronki hay waawde maakude ɗo. La sakka hari ɓe nani fii mum, kono hari ɓe humpitoraali mi. Naam, on jaaraama Oustaz fota, yo Allah yoɓ on joddi ndin o waɗa aljanna. Haray ɗum ɗo kam fayda. En mara huunde ko wowlen, sina ɗe weltano Allah kanko taguɗo en on, o waɗi en ɓiɓɓe Aadama haa tawa en tawete ngu jamaanu ɗo kadi. En toro Allah, yo Allah lan ɗon okkoren enen kadi no woniren ko meɗen o sanza ɗin ɗo kadi e hoore ɓa kanko mari sanzugol no newori, inchallah. Eɗen anndintina jama on fayin, haray ɓe mari tan, inchallah, kala haton jimɓe naatugol waɗa lande, haray ɓe waɗa étoile 61, inchallah, ɗum woni *61, haray ɗen uttande atti ɓe naatude ɗo, inchallah. Assalamu aleykum, Cheikh Ibrahim. Allo, assalamu aleykum. Ɓe naatuɓe ɗo, Ibrahim. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, Ibrahim. Ɓe, naam. Wa aleykum salam. Awa, haray ustaz en no heɗiti on ɗon nden, inchallah. Wonɗo Amérique kadi udditante ɗum. Mi landoyto. Mi waɗi. O yi'i. Oh, naam. Assalamu aleykum, ustaz en. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray, min landa langal ɗa ko yewti wona ko ustaz en ko waɗi ko mbayana ɗo. Naam. Oh, haray ko wona ɓe wona waɗa ɓe ɗo clandestin wona naata Angola, ma ya Brésil, ma ara Italie ɗo. Wona kala waɗa ɓen ɗum clandestin, wona ɓayi men nandi ɓen ndi wo waɗa ɓen clandestin, wona mo maayi e mum, haray no mari problème e mum. Jooni noon wona mo maayaali noon waɗi naati. Hara ko noon ti wata tuubirgol ruttoro kadi, walla? Naam. Ah, hara mi landa langal, ko ɗum ɗon yewti. Gasi, haray alhamdulillah. Wondude e karamokooɓe meɗen wonɓe nder ga ɓen, haray on tigi essayay jaabagol o landal moɗon ngal. Karamokooɓe meɗen no heewi nder ga, si ɓe, si faljoore waɗi, ɓe naatay ɓe wallito. Haray banun Adama taw ko yamirte denndaangal golle ɗe o waɗi tawi hinaa golle haanaaɗe waɗeede. Haray yiltitagol e ɗum ɗon ko tuubugol rutto ka Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, onon tigi o wi'i si on tigi maayaali e muɗum, haa o yaltoyi e mum. Haray golle fof golle, si tawi a golli gollal tawngal a waawataa ruttaade, hinaa goɗɗo yoɓataa, hinaa goɗɗo bonnuɗaa sakko yahaa tuubanaa mo, wi'a accanan ko mi bonnuno maa kon, e maanaa a bantaaki goɗɗo, a wujjaa goɗɗo, a kansaa goɗɗo, ko bakkaatu waɗuɗaa. Haray on bakkaatu ɗon ko Allah fewtata tuubaa, ruttoɗaa ka makko, ninsaa e hoore ko laaɓi poy e bakkaatu mo waɗɗaa on. Ninsaa ko waɗɗaa kon nde anndituɗaa fii muɗum, wo subbun hinnoɗaa, toroɗaa Allah yo Allah yaafo ma. Haray ko ɗum ɗon mi mari ko mi jaaboo on e sifa ngal lanndal ɗon, e wasiyagol yimɓe ɓen yo ɓe accu waɗugol sifa ɗin clandestinji. Amma wondema mo waɗii ɗum ɗon, haray ko ɗum ɗon woni ñaawoore makko nden, hinaa ɗum ɗon mi jaabii. Ko mi jaabii ko mo waɗii bakkaatu, mo anndi o waɗii, ko o laaɓirta e ɗum ko tuubugol ruttoo ka Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Awa, ɓay wona men en buy, buy en ukkaade mum, kono haray men anndaa si o tigi anndi ukkagol. On yii ka. Naam. Wona Libi ɗo en, nokkeeli buy no ton jama on buy alaa mi jaɓu wonɓe soɗɗitike. Tawa uɗɗoyta, on tana ɗum ɗin. Naam, koni haray ko yo on tigi tuubu. Yo tuubu o ruttoo ka Allah, o haɗa kadi yimɓe ɓen e waɗugol sifa ɗen golle ɗon. O wona kanko tigi haɗoowo e bone on. Bone mo goɗɗo waɗi o, ko yo o tuubu o ruttoo e makko, o wonta kadi haɗooɓe yimɓe ɓen e waɗugol on bone ɗon. O ɓanginana yimɓe ɓen bone on. Faamike? Jooni on jaaraama, Oustaz. Mi faami ko on jaaraama, albarka. On jaaraama. On jaaraama fota, yo Allah yoɓ on ko moƴƴi. Naam, haray ɗen uttan ɓe hikkitiiɓe ɓen ɗo, inchallah. Ɓe naatuɓe ɗo ɗen, ɓe numéro mo lannditori ɗo ɗen, 247. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala to? Alhamdulillah. Naam, haray ustaz en heɗiti on ɗo, inchallah. Ok, min ko mi mari ko mi lanndo fii ɗum ɗo. Haray noon haa jooni o réseau ɓe wonɓe waɗde ɗum ɗo haa jooni hiɓe waɗde ka ɓe yi'aama. Ɓe annde no ɓe haɗire, est-ce que haa jooni yimɓe no yahude? Min ko ɗum ɗo woni lanndal an ngal fii affaire correct o. Naam. Haray ɗum ɗon haɗaama, kono noon accaali. Haɗugol ngol accaali, yimɓe ɓen haɗi jooni, ɓe bakortaaka aéroport Conakry fii yahugol Kowet, Conakry ka saare ɗon on, ɗum ɗon anndaama fii muuɗum jooni ɓe ambarkortaa ɗon. Haray noon ɓe yimɓe wonɓe yeeyude, wonɓe Lagine ka meɗen ton, ɓe dogii, ɓe naati e Fuuta ka meɗen, ko yotti e an kon. Jooni ɓe yahude ɓe ɗayna yummiraaɓe ɓen ka meɗen e mawɓe ɓen ka meɗen, ɓe yeeyina ɓen ɗon naɓoy maɓɓe, ɓe ƴetta jiwɓe ɓen maa ɗum paykoy koy, ɓe hiila ɓe, ɓe inna ɓe naɓude ɓe Europe, ɓe adda ɓe haa Mali Bamako, ɓe yeeya ɓe ɗon, ɓe alaa muutaade jooni. Ka on tigi yaaroy to wo yeeso ton ko haaju maɓɓe alaa, ko mbuuɗi ɗin ɓe woni e ɗaɓɓude. Haray ɓeyde wattande haqqil e sensibilisugol ka fulawaari meɗen, sabu Conakry on hannde a waawataa addude ɗon goɗɗo ambarka mo, wi'a ko Kowet, ɗum ɗon haray tigi tigi on, ɗum ɗon darnaama taho. Kono noon haray haa jooni yimɓe ɓen no ɗayneede dey, haray wattanen haqqil moƴƴa, lanndal mooɗon ngal ko hittungal. Allahu akbar. Jooni haray min ko ɗum ɗon mi lanndi, haray ko goonga ko maako ɗon kon ɗon kadi. Haray en fof meɗen mo kala yo eto anndina yimɓe men ɓen fof ka fuutaari mum, ndaara ko honno ɗum ɗo accirta. Parce que si woni lansaama no wowleede no gasa, ko Allahu lanɗo on faabo jamaa on ɓe rento waɗugol e mum. Sabu na ɗum ɗo no yurmi, no yurmi haa, kono en torike Allah, yo Allahu lanɗo on ɓeydu en wallude e muɗum, yo Allahu lanɗo on okkor en muñar, en torike Allah ɓay ko kanko waawi jogii. Yo Allahu lanɗo on yaltin wonɓe men e mum, en torike Allah. Naam. Aleykum salaam wa rahmatullahi. On jaaraama. Amin, on jaaraama fota. Haray adi mi uttande ɓe hikkitiiɓe ɗo, haray miɗo waɗa tambi ɗo seeɗa. Ko ɗum woni anndintingol, haray jamaa on no ɗen torondira e ɗuytugol ko wiyetee kon deereraaku e meɗen. Na e wiyata leñol meɗen ngol tun, kono goɗɗo ko fii yimɓe muɗum ɓen ɓurata yewtude fii mum. No anndirɗon non, annabaaɓe ɓen, nelaaɓe ɓen fof ko yimɓe maɓɓe ɓen ɓe nelaa. Haray ɗuyten ko wiyetee kon deereraaku. Deereraaku ngun ko bee ɗuyten ɗum ɗo, jamaa on ekkitoo ko wiyetee ko mecce. Ekkitoo ko wiyetee ko mecce, ɗe jaɓi yimɓe ɓen si mo kala ko muuyanaa kon o heɓay ɗum ɗon, maa heɓay mo. Kono jamaa on muññoo ko meɗen, ɗee leyɗeele ɓee portooɓe hara na Kuwait na ɗuma. E fow ko sonjaa gooto jamaa on sonji, a ara e ɗum, yoɓaa jawle ɗuuɗuɗe ara, hara kaydi heɓaaki, naata wona neɗɗo suuɗiiɗo, neɗɗo mo reedu mum taƴata, a ɗaanotaako, leer kala hiɗa miiji, hiɗa sonji ɓuri neɗɗo mo alaa ɗoo. Haray ko jamaa on, min jawdi ƴetta addaa ɗoo goɗɗo, sitta si a walliti on tigi, on tigi wona ko meɗen, si tawi on tigi jaɓi, si on tigi jaɓaali, tertoɗaa mo, parce que si a tertike on tigi, on tigi heɓaali solution, o waawataa waɗde piiji ɗin fof. Kono toro jamaa on, yen ɗuytu ko wiyetee ko ndeereraaku, ndeereraaku ngun maraa huunde ko nafata. Haray ko ɗum ɗoo tun wonnoo kon tigi ɓeytata, inchallah. Wa aleykum salam. Ok, yaafuɗon noon kadi, no mari ranndagol ɗon kadi huunde wootere, wano ɓee sukaaɓe men kadi wonɓe yaarde Marok ɗo ɓe lummboya. Sukaaɓe buy yahay wano Marok ɗon ɓe habboo ɗon. Hannde kadi si naatuma ɓe okkora mbuuɗi, ko ɓe yaara ɓe lummbiroya, ɓe waawataa yawde, parce que ɓe maraa mbuuɗi, ko ɓe yoɓa ko duwaa kon ko, maa ko si goɗɗo goo ka yaasi yoɓanii ɓe. Jooni non, si o heɓaali ko yoɓanee, o tantataa sanji innugol jooni, haray min mi yarlike, si tawi woni mi feƴƴoyaali, haray ɗum ɗon ko min mari problème. Jooni non yoɓangol on, an, ko an yoɓuɗo on ɗin mbuuɗi won ɗon ka yaasi, mari haray hakke ki wonkii ɗon ka, haray ko kanko yoɓanaaɗo ɗi o yehi. Parce que si ɗi yoɓaaka, o yahataa. Min miɗo lanndii ngal ɗon kadi yaafoɗon yande. Naam, Ustaz, o nani ɗo Ustaz Alpha, haray e lanndii ɗon question. Naam. Ok. Haray, no mi faamiri noon lanndal ngal, no yewtirɗen naanen noon, haray bone on ko e en fof meɗen en haɗu bone on. Haray laawol no woodi taho ɗo en encourageude goɗɗo fii yaltugol Marok ɗon. Jooni si en waawaano mo haɗude Lagine haa tawi ko Marok humpondirten e musiɗɗo meɗen on. En anndi musiɗɗo meɗen on ko faalaaɗo lummbirgol ɗon ka ndiyan. Haray ko yamondirten taho, ko e en wakkilo haa yoɓanen mo o jaɓa hootirgol ngol ka meɗen Lagine. Haray ko ɗum ɗon ɓuri en moƴƴande edii wakkilgol on tigi yo o naatu e ɗan ndiyan ɗan nanɗen fii muuɗum ɗon. Haray encouragugol on tigi e hoore kadi ñeeñal moolanaangal, sabu si a jonnii mo mbuuɗi ɗin ɗi o hootirta Lagine ɗin, mo waawi ɗi ƴettugol, o lummbira ka ndiyan. Jooni non hiɗa waawi négociugol goɗɗo goo, ɗaɓɓaa ton goɗɗo goo no wallitora ma, embarkiraa mo ɗon, nattiraa mo ka meɗen, au lieu hiɗa nattira mo to. Amma si a ƴettii mbuuɗi ɗin an, a financii mo, a jonnii mo ɗon, a wi'ii ko yo o yahu, a wallitike mo e hoore lorra. Jooni non, maayugol makko e ɗan ndiyan ɗon, innee ko an ronditii on bakkaatu ɗon. Mi innataa hiɗa ko an ronditii bakkaatu comme waruɗo goɗɗo, kono non ko a sabimbinɗo. Ko a sabimbinɗo sabu an tigi a wonii wallitagol on tigi e waɗugol bone. Déjà taho hiɗa yeddude sari'a on. Haananaa julɗo nde o yedda sari'a leydi. Sari'a leydi maɓɓe ndin goɗɗo lummbirtaa clandestin. Enen kadi ka diina meɗen hiɗen duwaa teddingol sari'aaji leyɗe ɗen. Si leydi ndin wi'ii ɗoo rewrataake, hay si wanaa julɓe, ɓay hinaa jihaadi wonɗen yahude fi sabilillah, haananaa en nde jaggiten sari'a leydi tawa kadi ko fii waɗugol golle tawa naa fii jihaadi naa fii Alla. Haray en waawataa ɓe. E faamu an on min, en haanaa wallitaade ɓe e rewrugol ngol laawol ɗon fii innugol tun ɓaa haray ko enen woni puusude ɓe. Si gooto yahii ɗon o feƴƴii, janngo kadi goɗɗo wallay jooni miñan muuɗum, maa ɗum jaaja mum, maa goɗɗum goo. Haray ko torondirten e sifa ɗum ɗon, ko yo en négociu no ɓe yiltitora ka meɗen, hara en négociaali no ɓe yaara to. Haray bakkaatu no woodani e faamu an min, wallitiiɗo goɗɗo ukkii e ɗan ndiyan ɗon, sabu yimɓe meɗen buy luttii e ɗum ɗon. Mi wi'ataa non ko bakkaatu ittuɗo wonkii, haray karamokooɓe meɗen ɓen no nder gaa hiɓe waawi waɗugol taaliik, haray min ko faamu an on woni ko mi jaabii, wallahu ta'ala a'lam. Haray, Oustaz Abdallah, toujours si hiɗen mari ɗo haray représentant Libye, tawɗo no woni e ligne, hiɗen yimɓe jiwɓe faalaaɓe e intervenugol, hay si ko 5 minutes, 5 minutes, mo kala intervena seeɗa, après waɗen lande, comme ça yimɓe ɓen heɓay ko dewta e hoore yewtereeji maɓɓe ɗin, si tawii addataa lorra. On jaaraama, Oustaz, na alaa toon? Alhamdulillahi, onon le koy na alaa toon? Alhamdulillahi, min Oustaz Abdallah Raɓe wedditike seeɗa. Naam. Mi sikki ko numéro ɓeya, ɓe Chicago ɓen, ɓe waɗi mute, kono si ɓe itti mute toon, nodduɗo ɓe ari ka ligne o, ko ɗum woni waɗude kuppugol ɗo ka. Naam. Naam, naam. Donc mi fermi micro maɓɓe on taho jooni, haray ɗon waawi udditande woɓɓe goo kene ɗo yo Oustaz Abdallah en artu ka ligne, inchallah. Jooni mi faala e ɓe udditan innete ɓen Hannatu wonɓe Espagne. Ko Hannatu ma ɗum ko ma'aji goɗɗum e ɗen inɗe ɗon ɓe naatiri, haray Mamadou Aliou no humpiti fii muɗum. Hannatu. Hannatu, ha. Aywa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, o yaafoto, hari miɗo pottiti seeɗa. Ɗiɗira. A yi'ay no meɗen raŋa fii ñaametee. Ɓe raŋira ñaametee on, a innay ɓe naame banum Adama, a yi'a ɓe ɓatta ñaametee on jonna men. Si men woni men ñaami kadi, ɓe faalaama naborde ka suudu, ka saamburji amen. Ko ɓe furi men, ɓe ƴetta juuɗe maɓɓe ɗen, ɓe ukka ka hakkunde koyɗe amen, sikke mi waawi ƴettude ñaametee, mi ukka ka awraaji am. Aɗa anndi goɗɗum koytete, mais debbo ko addaa ɗo, te o nawni haa ka madame makko, gollino, ɓe gollini mo haa o bonino neɗɗo. O wayloke neɗɗo. Ɓe adde mo ɗon, ɓaytinde men sottana men yalti, tawo ñaawo e men tawi on no waali ɗon, alaa mo wullaali ɗum, nder kala ɗon minen min ɗon. Debbo o wayloke neɗɗo, mi yiɗi gorko, debbo. Ɓe gorko sifani kimɓe mi debbo ko abada maɓɓe. On ɗo ko Allah tun anndi, ɓay nawnaare warata, ko Allah subhanahu wa ta'ala anndi on ɗo wuuray ma wuurata. Ɓe arani lan, mi sentu ɓe buujayno. Ɓe arani lan ɓe law, ɓe naɓi lan, ɓe sukkoyi lan. Ɓay ɗum ɗon ko sokkugol ɗon. Ɓay tun woni mi yaltay ka leydi. Ɓay tun woni mi yaltay ka leydi, ko e fof sokka lan, hayna kamɓe soodni lan ɓiyi, kono ɓay tun woni fof mi yalta. Fof ɓe itta mone maɓɓe ɗum en. Soka nder ɗi leerji ɗi mone noon. Mi yiɗi furiila, ɓe furiila. Ɓe ittitini ko ɓe furiila, ɓe sokki lan. Ɓe sokki lan to mi tawi to yimɓe bus rewɓe, rewɓe tun, rewɓe tun no sokka. Woɓɓe no jokki, anndaa gooto, anndaa ka nodda, anndaa ka yaara, anndaa hay nokku ko Allah subhanahu wa ta'ala foti waawi halkinde ɗum woɓɓe ɓe. Allah foti ɗum o jogitaaki numéro gooto. Ko numéro moodi makko min jooni ɓay min mi anndaa, min kadi mi addaama ɗon sokama. Ko mi yahay hannde ba, mi yahay janngo ba, mi yahataa on tuma ba, min kadi mi anndaa. Ko Allah subhanahu wa ta'ala o metti hannde min tawi hannde min mi wittu numéro ma, moodi ma o jonnama. Ko mi yewtiri laggine min kadi mi alaa bus ko waɗi. Kono appel on hay 5000 francs gudla ma 10 000. Waɗa e appel mi yeeto moodi ma ene sosoki. Ɓe jokki ɗon woni haa ɓe duwano ɗo buusude 19, 30 ara ɓe duwanooma hewtude kayre. O gorko joɗɗini min 19 heures. O ara ma, ara polisi no ɓorni o kaftare, sa yimo tikki waɗi ko ɗum ara soto makko. Wallahi, a innayno a yiɗi juulɗo. Sa yimo a innayno diina ko haa ɗo. Kono e ɓernde nde ko koso. O ari, ɓay ɓe Fatima Diallo, tato, Ivoirienjo, Guinéenjo gooto. Ɓe waɗi e kaydiiji amen ɗi, wo menen ko men criminel, ko ɗum winndi ka kaydiiji amen. Ɓe noddi men saffa, mi ar, gorko ngi mi valise ji an ɗi naɓataade, anndi leero ñoƴƴu mo, ɗum arɗo itta mone ɓe on e an. Ko o inni o mi naɓata valise an ɗi, min kam inni mi buusata, mi buusata, mi acci coñcoyam ɓe lutti koy. Kala anndi coñcoyam feccande ko koyɗe. Min kadi ɓe lutti koy, mi wata accude koyɗe ma ɗum alaa, ko mi yaani wata. On suma to inni mo mi naɓata. Mi dari, mi dari. Kutul mi jaw, mi jawata. On suma to inni mi tiya. Ɗum o. Mi joggi ɗon sans paɗe, sans paɗe mi hiɓri ka kaso. Haa mi memi ka aéroport, haa mi naati ka aɗo. Sans paɗe. Ko on suma to mi ari. Mi ƴetti. Ɓeya luttuɓe nder ton. Ii, yurmeende nder miɗo inni la ilaha illallah. La hawla wala quwwata illa billah. Wala. Ɓe ton nan woɓɓe ton, ay, yurmeende wonnaa fof wonta ɗum. Ko yaw walliti lan mi nani ma ɓe bagage an o mi ƴaw. O inni oya fof mi wurno oya bagage. On ɗon. Mi ƴawata kam ɗo ko makko. Min ƴawata. O dampi. Ila woni ko mi bareeru. Wo min ko mi haywana. Min ko mi o wowli haa o wowli mi yenni. Yenni lan alaa ɗi o acca Allah. Min ka miɗo jannga ɓeru ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓeru aya Qur'an e du'a o ɗi mi jannga. Allah ko Allah sor wonki anki e junngo makko ɓay. Eyi, ko Tama Sadio on tawna yito ngol seeɗa, nani sinaa ɗum ɓe nanata. Ok, allo, Oustaz. Naam. Voilà, Ama Sadio, haray men faala humpiteede ko honno fewndorɗaa Libi ton e saare nde wonɗaa e muɗum nden, ko honno an kadi situation ma o woniri Libi ton e yimɓe musiɓɓe meɗen ɓe humpitiɗaa fii muɗum Libi, ɓanginanaa men ko honno wonirɗaa e nokkuure ka wonɗaa ɗon. Ko e saare honde taho wonɗaa e Libi? Saare nden ko ka wonmi ɗon ko Morso wiyetee région Saba. Naam. Ko honɗum e tampereeji wonɗaa hawrude e muɗum an kadi e nokkuure ka wonɗaa ɗon? Hiɗa waawi yahude Tripoli? O wattu kam mi woni ɗo ni, mi waawaa naɓugol hoore an Tripoli, o wattu mi waawaa naɓude hoore an Tripoli ka wonmi ɗo. Naam. Oustaz Mamadou Alpha. Naam. E yaafe, jooni lanndee mo si tawii ɓay en lanndino mo oya tuma, si tawii o yewtay e mo Niger on, fii en ɗaɓɓan mo laawol no yiltoroo Niger. Est-ce que jooni Amadou Sadio a yewtii e on mo Niger ɗon, meɗen yewtude wonɓe kadi Niger, wonɓe Amérique ga, haa e Europe, jooni a heɓii on ɗon si tawii fii no men yoɓira goɗɗo goo ko lummbina ma, ko honɗum woni ko sakkitii kon, dernière information ji ɗin? Fii yiltitagol Niger ngol? Naam. Hiɗa, suka mo Niger no ka ma ɗon yeeyoowo e botiku hun. On suka ɗon en wi'uno yaa yaw lanndoɗaa mo si tawii o waawante solution, hay si ko mbuuɗi mooɓetee o jonne, fii no o wallira ma hewta Niger, yalta e nder Libi, yalta e nder Libi ɓaawata yaade Tripoli, ka wonɗaa ɗon ko e nokkuure ka tata an on a gayni e wonde e kaso. Eyi, mi Waawno lanndoyaade suka mo Niger on. Mi yiidi hannde, mi haalanii mo. O wi'i lan ko haa o nodda yimɓe makko ɓen tawo Niger, o annda si tawi woni haray ɓe waawi arde ga, fii hara kamɓe hara ko iwoowo Niger ton arata haa ga, min on ɗon men yaada. O wi'i kanko tigi yimɓe Libi en ɓe wonɓe immaaɓe ɗo wi'a naɓa yimɓe Niger ɓen, o wi'i o waawata ƴettude lan o jonna ɓen ɗon, o inna e ɓen naɓan, sabu ɓe alaa hewtoyde, ɓe alaa naatoyde Niger ɓerɓe o anndindiri e mum ɓe. Jooni ko ɗum woni, kanko on o waawataa fewndo ɗo, sinaa o heɓu yimɓe Niger ton. So o heɓiino wonɗo Niger, haray on ɗon waaway arangol ma, haray a alaa risque. So a heɓii ɓe Niger, a waaway hewtoygol Niger. O inni yimɓe makko no woodi iwooɓe Niger ara ga. Naam. Iwooɓe Niger ara ga. Inni si tawi woni ko ɓen ɗon hiɓe arde ga, hay no wooduno, o inni si tawi noon hiɓe arde ga haani fii argol ga hoota Niger, si ɓen ɗon ari. O wi'i ko ɓen ɗon o waawi ƴettugol lan o jonna ɓen ɗon, o inna e ɓen ɗon naɓan haa Niger. O wi'i kono Libi en ɓe wonɓe gaa ɓe fii ɓen ɗon o ƴetta lan o jonna ɓen ɗon, o inna e ɓen ɗon naɓan, o wi'i o hoolaaki. Ok, jooni habbo lan ɗon minute gooto. E jamaa heɗitiiɓe ɓen haray ɓe anndaa ko honɗum fayda, tawnooɓe heɗitaaki ɓen ka Kalimatul Haqqi ɓe anndaa ko honɗum wonaa yewteede fii Ama Sadio. Ama Sadio hino koyensi e saare e nder leydi Libi ndin. Saare tawnde o waawataa yaltude e saare nden, o naatira Niger, o waawataa yahude Tripoli, o waawataa iwde nokkuure ka o wonɗo. Wanaa o kasoojo, wanaa o soodaaɗo. Ko woni tun, alaa otowal waawngal ƴettugol ɗon ɓaleejo, yaltina mo, sinaa hara o heɓu wano ɓee ɓe Niger waawɓe arde ɓay ko telen frontière Niger o woniri. Jooni non men yewtidii e Ama Sadio, o humpitii men, himo jogii neene, himo jogii baaba, himo jogii ɓeyngu, mo mari ɓiɗɗo. Kono hay numéro téléphone makko on feƴƴataa Lagine few, o waawaa noddugol Lagine, o humpondiraa e gooto. O noddii goɗɗo wo connexion. O connexion ɗo mawɓe makko ɓen jogaaki ɗum ɗo. Jooni non, men yewtidiino e makko haa o wi'i himo torii en noddugol mawɓe makko ɓen, hiwrondira e maɓɓe, humpita ɓe himo wuuri. Ko nii ɓe waawata humpitorde. Men noddii mawɓe makko ɓen, men anndinii ɓe Ama Sadio no wuuri, ɓe weltii haa ɓe wulli. Men naɓani mo on audio ɗon. O suka no koyensi e ndee nokkuure, o maraa hay huunde no o yaltira, si wanaa bawgal Allahu subhanahu wa taala. Ɗum ɗon ko buy sikke alaa e muuɗum, Allah no waawi ittude mo ɗon e hoore facilité. Haray ko ɗum waɗi si ɗon nande meɗen wi'ude ko honno Ama Sadio yaltirta e leydi ndi o woni ndin, o hewtita ka meɗen. Ko ɗum ɗo haray, ɓay haray no wonani woɓɓe ɓen, ko men woni wolde ɗo, ko ɓe anndaa kon ɗum wona e wowleede, haray ko fii ɗum ɗo men woni e négociude. Kala maranɗo en sabu, anndindirɗo e mo Niger, wonɗo Niger, tawɗo waaway yahangol oo ɗo e saare ka o won ɗon, si en fof en mottondiray jonnen mbuuɗi fii en soobu wonkii oo ɗo kin o yalta e nder Libi, haray hiɗen toroo fii Allah. Jooni non o sifanto en ɓen ɓe o wondi kadi, ko honno ɓe jogori mo e nder nokkuure ka o woni ɗon. Ama Sadio, ɗa waawi men ɓanginande ko honno wondirɗaa e yimɓe ɓe wonduɗaa ɓen? Eyi. Naam. Ko honɗum e lorraaji wonɗaa heɓude? No wondiri mi e maɓɓe ɗo non. Ɓee ɗoo ɓay mi yalti sukaaru Gineyenjo yawnooɗo yaltini lan on ka kaso. Ko suka ɓe ɗoo yaha lan ka kaso ka mi wonnoo ton. O yahani lan o inni kanko. O waawi lan ƴettude o jonna neene makko, min e neene makko min wonda. O naɓi lan e galle maɓɓe goo ton e nder saare Sabande. Ɓe naɓi lan ton, mi woni ɗon, mi woni ɗon un mois, lewru miɗo ɗon. Mais ɓe imminayno lan 6 heures, bimbi ɓe imminayno lan. Galle ɗen nder ton fof ko mi loota e galle ɗen, samburji joyi no ton e duusuuji nayi e cuisine. E nder cour on fof no waɗa carreau fof mi loota e ɗum ñande wo ñande mi loota e ɗum. Hay cour on tigi, cour on ko maha kon, cour on tigi ɓe wiyayno lan yo mi looto ɗum. Mi immoto no 6 heures, ko haa 13 heures hara miɗo dari e hoore koyɗe am miɗo golla. Mi woni ɗon un mois. Ñande lewru ndun timmo. Laawol kisal ko laawol peewal. Wonay français, min e makko ɓe yewti, min mi faala o jonno an téléphone o, mi yewtida e neɗɗo adduɗo lan ɗon o. O jonni lan téléphone o, mi noddi on, mi haalani mo. Min ni, ah, ka mi woni ɗo, mi waawataa wonde ɗo. Mi yaltii ka kaso, kono ko ɗo on ka mi woni ɗo, mi waawataa wonde ɗo, mi golla, sabu na golle ɗen non. Daragol 7 heures à 7 heures goɗɗo no golla, mi waawataa ɗum ɗon fewndo ɗo ni, mi sellaa kadi. Ko ɗee balɗe mi yalti kaso. O wi'i, jooni ella alaa. Mi imminay chauffeur jo yahana ma jooni. O immini chauffeur jo, o inni lan si mi waynike ɓe, ɓe jaɓataa mi yaha, wata mi wayno. Ɓe mi accu haa ɓe fof ɓe yaha, ɓay si ko ñalorma ni ka, naange hara no wuli. O wi'i ñalorma si woni haa fanaa yoni, ɓe naati ka cuuɗi, mi suuɗo mi yalta. O imminay goɗɗo arana lan. E fanaa on, si fanaa yoni tun, o wi'i mi yaltu. Ka ɓaawo kuuru mi daro, goɗɗo aranay lan. Mi waɗi ɗum ɓay woni haa fanaa yoni mi yalti, yaltugol lan. Goɗɗo goo ari on sumaati ardi e numéro téléphone makko on, on suka yaltinnooɗo lan. E innde an nden fof, on tawi lan ɗon. O hewti tun o noddi mi. On saa'i mi iwi ton. Mi arti ko makko ka. No mi artirnoo kadi, ɓe tefaani fewndo fii an, ɓe tefaani, ɓe lanndaaki. Ɓee ɗoo kadi, o accii lan ɗoo. Ɓee ɗoo no min wondiri nii hannde. Golle maɓɓe ɗen alaa ko woni, hay ka woni nii nii ko golle mi acciti fewndo ɗoo nii. Haa mi jokka yewtere ko noddirɗon lan fii mum kon. Mi gollay ɗoo kadi, faydi golle ɗen fof ko gootum. Mi gollay ɗoo kadi ittande ma bimbi ɗoo haa e 0 heure won, haa e 0 heure jemma. Immoto 5 heures bimbi, haa e 0 heure jemma hara miɗo jokki golle maɓɓe. Fewndo ɗoo nii. Naam. Ene, Ama Sadio, mi lanndito ma ɗon goɗɗum. E, ka wonɗaa ɗon, no woodi banqueji, wano ko wiyetee Western Union ma ɗum, Poste ma ɗum, sifa ɗin ɗon piiji, ko nannditata e ɗum? Alaa Libi ga de. Giba mi ari Libi ga, mi nanaa ɗum alaa Libi ga fewndo ɗoo nii. Goɗɗo waawataa ma neldude mbuuɗi few. Ɗoo kon fof si mi addan, ko mi soka ɗoo kon fof mbuuɗi ko mi addanaa kon ko e junngo africainjo ɗi addetee, ɗi liɓetee e compte on ɗon Afrique ton, on ƴetta mbuuɗi ga, jonna ɓe. Mbuuɗi ko non addirtee ga. Jooni non ɓay ɗum alaa yimɓe, alaa iwde Niger naata ga, ɗum ɗon jooni waawataa heɓaade fewndo ɗoo nii. Naam. Mi yiltitoo kadi e toɓɓere wootere, Ama Sadio. Ko kasooji jelu sokaɗaa e nder Libi? Ko laabi jelu yeeyaɗaa e nder Libi? Ko mi yeeyaa ɗo, mi sokaama ɗo kasooji joyi, mi yeeyaama ɗo kasooji joyi. Immagol lan mi ara ɗo, mi ari Niger, ɓay mi hewtii Niger, ko min addi hoore an haa mi hewti Niger. Ɓay mi hewtii ɗon, goɗɗo no mi tawi ɗon sukaaɓe ɗiɗo. Gooto on ko Nigérienjo, oɗa ko Gambienjo. Ɓen ɓe inni lan ɓe waawi lan addude Libi. Ɓe mari ga contact, si mi ari haa mi hewtii ga, ɓe mari ga contact goɗɗo on ɗon, si mi ari haa mi hewtii ɗon, si mi heɓii, si miɗo faalaa, si mi gollii ɗo e nder lebbi ɗiɗi tun, si miɗo faalaa mi hoota e Lagine, hara mi heɓii mbuuɗi. Min ni awa. Mi lanndii ɓe paasi ɗin ko jelu. Min ni lan paasi ɗin ko 150 000 francs CFA. Min ni 150 000 francs CFA, mi alaa ɗum ka mi woni ɗo. Ɓe wi'i ɓe waawi lan ñawlude ɗin, on 150 000 francs CFA. Min ni ñawlon lan 150 000 francs CFA, on anndaa lan, on anndaa ka mi iwri, ɗon waawi lan ñawlude ɗin. Ɓe ni hii, kamɓe, si ɓe ƴettii lan, ɓe jonnii soferjo maɓɓe on, soferjo maɓɓe on kañum accitataa lan haa mi hewta ga. Neɗɗo maɓɓe wonɗo Libi on, si mi hewtii ka on ɗon, ko on jogitotoo lan, ko on jonnatan mi golle. Mi golla, mi yoɓa on ɗon. Si mi yoɓii on ɗon, kamɓe ɓe hetta e mbuuɗi, on ɗon jonnita e mbuuɗi maɓɓe ɗin ton. Min ni, awa. Min ni, kono min, Ɓay miɗo yaade ka mi anndaa, mi waawataa ñawlaade goɗɗo 150 000 francs CFA. Si woni o waawi ɓoytude haa hawre, mi yoɓay on mbuuɗi per ko mi jogii kon, mi yaara ɗum ɗon. Si ɗum alaa, mi yiltoto ka mi wonnoo ton. Ɓay ko Benin mi wonnoo, Cotonou mi wonnoo, mi Cotonou mi ari ɗon on smart. Ni miɗo waawi yaade ka mi wonnoo ton. Mi goɗɗo an ɓa mbuuɗi mi yaara on si aray. Ɓe inni alaa. Jooni addu 100 000 men naɓete. Yo 100 000 francs CFA ɓe addi men. Kono ka men ƴeewno ka oto, men yalti saare nden tun, sofeer ɓen o dari. Men fow amen, men yimɓe 25. O jaɓi kaydiiji amen, ko telefonji amen. O jaɓi ɗum. O inni so men hewtii ko jonnita e men. Ka men ngarnoo haa men hewti, o jippini men. O jippiniri men. O yehi, o inni o aray fewndo adda telefonji amen ɗin. Haa weetan o hannde men yiyaani mo. Passeportji amen, telefonji amen, carte d'identitéji amen, hay fof ka o yahunoo haa hannde men yiitaani on ɗon sofeer. Ɓe jippini men ɗon, ɓe sokki men ɗon balɗe 26. Ɓe sokki men ɗon balɗe 26, meɗen sokki. Min faala yawtude. Mi faala. Min ne de mi wonaa ko mi faala anndi mo mi jooni ko programme. Ɓe inni wota hawju goɗɗo arante. Téléphone on koye silencieux woni. On tawi goɗɗo arani mi. Goɗɗo ari ƴetti mi ɗon, on sumaati naɓi mi ɗon e kaso. O inni ko o naɓi non ɗon e suudu goo. Ka woɓɓe goo kadi sokara. Ɓay koye cuuɗi ɓe sokata yimɓe ɓe. Men yehi ɗon, ñande men hewti nde, o inni lan wo, mi yoɓay mo wo 300 000 francs CFA. Min ni ɗon 300 000 francs CFA, ko fii honno mi yoɓanta ɗi? O inni lan an no artuɗaa non, a yoɓaali paasi wo. Iwgol Niger arɗo, a yoɓaali paasi. Ko 300 000 francs CFA yoɓata. Min ni min mi yoɓii paasi. Hino numéro embarqueɗo lan ton, o dari numéro on ɗo. Accee mi nodda mo. Ɓen, ɓe jonni mi téléphone, ɓe lanndii lan si tawii miɗo jogii mbuuɗi ko mi sooda crédit. Min ne miɗo jogii mbuuɗi. Ɓay mi yoɓii ton paasi an ɗin haa mi gayni, tawi miɗo jogitii 100 000 francs CFA ɗi mi ardi e mum. Mi ƴetti CFA ji ɗin mi jonni ɓe. Min ni ɓe walla mi heɓa crédit. Ɓe jonni mi crédit, mi noddi on embarquenooɗo lan on Niger. O inni kanko ɗum naa problème makko, kanko mo kay min gayniino. Min ni awa. On saa'i mi noddi yimɓe am ɓen, ɓe addani lan on 300 000 francs CFA. Ka compte ɓen sokunooɓe lan, compte maɓɓe on mbuuɗi si ɗi versaama la Guinée, mbuuɗi ɗin ko Ghana ɗi yaarata. Si ɗi hewtii Ghana ton, ɓe jogii ɗum goɗɗo goo, si ɗi yaarii ton, on ton on saa'i nodda ɓe gaa, ɓe inna mbuuɗi ɗin on indiqué ɗum. Ɓe versi ton 300 000 francs CFA on haa gasi. O noddi ɓe gaa, o inni ɓe o ko 150 000 CFA ɓe men versi. Wonaa 300 000. Si goɗɗo, kala addanaaɗo mbuuɗi, so a addanaama 100 000, si kupa e 50 000. Si ko 200 000 addanaɗaa, ko 100 000 enndotoɗaa. Ko noon ɓe addirante mbuuɗi ɗo. Ɗin ɗi adda ɗo. Min ni mi alaa ɓuri ɗi hannde kadi. Mi sokaa ɗon lebbi ɗiɗi. Ɓe yeeyi mi kadi nokku goo. Mi yehi toon kadi, on inni lan mi yoɓay 250 000 francs CFA. Junngo on mi yoɓi ɗon 200 000 francs CFA, on 200 000 francs CFA o inni kadi ko 150 000 mi versi. Mi yoɓaani 200 000 on. 250 000 on fof, ko 100 000, 100 000, 150 000 on mi versi. Min ni ko 200 000 ɓe versi, ko 50 000 heddino, o wi o. E nder ɗum noon, ɗin kasooji ɗi min sokete. Wondeeji goo min wona e toon. Pigge ko ɓe piyata kon, piyata toon yimɓe ɓen kon. Ɓe jogii nii taabal. Ɓe moƴƴini banwal ni. Banwal njandi ko ɗon ɓe wallinta yimɓe ɓen no woodi ka koyɗe ɗen ngole. Koyɗe on tigi ɗen ɗe ngoloo ɗe tiggitoo dow. Ɗi tiyooji ko ɓe moƴƴinirta ndiyan ɗan kon ka nder galleeji tiyooji ɗi. Ko ɗin tiyooji ɓe piyirta yimɓe ɓen ka koyɗe. Mi yii to woodi sukaaɓe Gineyen ɓe arɓe tawi mi ɗon. Ɓen ɓe maasini kuuran e ɓen haa koyɗe ɓen ɗen maayi tawi ɓe waawataa daraade. Sukaaɓe ɗiɗo soosooɓe. Ɓe maasini kuuran ɓen sukaaɓe haalani ɓe on programme, ɓe inni kamɓe ɓe yoɓataa ɗin mbuuɗi. Ɓe inni kamɓe ɓe yoɓataa ɗum, ɓay ɓe ñawlaaki goɗɗo, ɓe wujjaali goɗɗo, ɓe yoɓu paasi si ɓe ari, ɓe yoɓataa ɗin mbuuɗi. Ɓe fuɗɗii sonkude. Ɓay ɓeya nanngi ɓe ko kuuran ɓe maasini e koyɗe ɓeya ɗen haa koyɗe ɗen fof maayi. Tawi ɓen ɓe waawataa daraade hannde kadi. ɓen, ɓe wonɗon balɗe ɓe yaltini ɓe, mi anndaa honto ɓe naɓiri ɓe, mi anndaa ko Allah ɗum ɗon. Mi waawataa ñaawde, ɓe waroyno ɓe, ɓe waraani ɓe. Ko jemma non ɓe yaltiniri ɓe ɗon. Kono ka ɓe yaltinnoo ɓen sukaaɓe ɗiɗo, haa weetaango hannde mi yi'aani ɓe. Naam. Ɗo yimɓe, ɓe ɓiɗɗo goɗɗo goo, haa on o maayi ɗon. On frère men wondi on frère balɗe ɗiɗi. Frère on meɗen wondi e mum ka nder kaso nokku gootum menen e on frère. On frère ko menen ƴetti ɗum yowi e oto jemma. Ka poubelle maɓɓe, ka poubelle ka ñooki ɗen hibbetee ton. Ko ton ɓe naɓoyno on ɓe liɓoyi on frère. Ɓe sunnaali frère on tigi tigi. Kono ɓe huɓɓini poubelle on. Ɓe ngacci poubelle on no suma, oya no waali ko nder poubelle ton, frère on no waali ko nder poubelle. Ɓe acci mo ton, men arti. Ɗum mi yiiri ɗum gite am ɗum. Allahu akbar. Naam. Moodi, on jaaraama, Amadou Sadio, haray men anndi on feƴƴini lorraaji ɗuuɗuɗi, on sifanike men fii kaɓɓi, ka ɓe haɓɓata yimɓe, ɓe hawtindira, ɓe haɓɓa, ɓe darna, kono hannde on mbay ɗon ɗuuɗi, haray na onon tun kañum kadi woni nder gaa. Jooni haray ko men torotoo on ko ɓeydugol toujours renseignaade telen côté mooɗon on ton. Si tawii ko mbuuɗi lanndetee, anndinon men ko honɗum woni ko lanndaa, wallitoɗon men e sukaaɓe Niger wonɓe ɓen ka saare ka wonɗon ɗon. Wallitoron men tefugol ko honno ɓe wallirta men no yaltirton e nden saare nde wonɗon ɗon, ɓe hewtina on Niger. Hannde kadi si on heɓii wallitotooɗo, waɗon men contact e on tigi, men ndaara fii kala en gaynata e wata hoolaade ɓay on onon tigi on yewtii haray versugol mbuuɗi ɗin ko yo a versu ɓe inna ko nii, ko nii, ko nii. Kono menen men faaltaake nanugol musiɗɗo amen no e sifa ɗum ɗon, menen kadi men waalo, men ɗaano e cuuɗi amen, hara an hiɗa e on situation ɗon, surtout ko sifaniɗaa men ko feƴƴi kon. Haray anndu musiɓɓe ma ɓen fof no aanan ma, men fof meɗen wondi e ma, meɗen waɗde du'a, an kadi ko hebbinorgol du'a, toro Allahu subhanahu wa taala, kanko kan o jiɓaaki. Ko honto fokkituɗaa ko enen jiɓi. Haray hannde on, men alaa jogitaade ma ko ɓuri nii, a yewtii men ko ɗuuɗi hari, haray ñannde goo kadi hawnaaki ko men noddita ma e yewtereeji goo, ɓa haray woɓɓe goo no ga. Mi anndaa si tawii ɓe Oustaz Mamadou Alpha. Naam, naam. E jooni Ama Sadio, ko tentingol tun ko Oustaz Mamadou Alpha wii ɗon, ila no yewtuɗaa e Nigérien jon, est-ce que o jonnii ma feere goo? Feere nden jooni ko yiltitagol Niger on ko ɗon ɓuri ɓadaade. Est-ce que non an kadi a calculii ɗon si tawii no woodi ɗon noon tigi laawol seeɗa avance ɓatto frontière on? Eyi, ɗum ɗo mi yewtidii e mo mi haalanno ɗo fii mo, min kay ko ɗum mi haaldi e makko. Mi inni fii wota mbuuɗi ɗin ɗi adde ga ɓe ñaama mbuuɗi ɗin. Si yimɓe makko ɓe Niger woni hiɓe arde ga fii arangol bagage naɓa Niger. Si ɓe ari, hara ɓe naway lan naɓorde haa Niger, mbuuɗi an ɗin hara ko Niger tan ɗi vertete, hara ko toon mi hewti Niger, si ɓe henno ɗon mbuuɗi maɓɓe ɗi. Wonaa fii an woni ɓe naɓude, ko toon ɓe hootata. Ko si ɓe hewtii toon, haray ɓe jonne mbuuɗi maɓɓe ɗi. Aywa, assalamu aleykum. Ɗon nande lan. Assalamu aleykum. Ɗon nande lan. Ah, meɗen nande. Aywa. Haray, Ama Sadio, min kadi miɗo marno seeɗa ko mi faala wattude ɗon ɗo e Oustaz en lanndito ma ɗo. Haray ko wonɗaa ɗo ɗen fewndo ɗo ɗen, a waawataa iide oto no waawa kaafinirde hay so a seppu jokkuɗe, ƴawɗaa e otowal, ndaara no yaltira an tigi, kaa ɗum ɗon fof waata gasude? Fii yaltugol am, min on tigi tigi, yaltugol am ka galle ka mi won ɗon satta, kono hakkunde amen e Niger ko ɗo ko balɗe tati yahetee, hara ko oto, hara ko Land Cruiser wal. Balɗe tati ngal dogay ɗum ɗo hakkunde ɗo e Niger. Ɗo seppugol goɗɗo waawataa seppude hakkunde ɗo. Ko Agadir ɓatti ɗon kaa ko Tamanrasset? Ko Agadir ɓatti ɗon kaa ko Tamanrasset? Algérie ɗo, Algérie, hara ɗo ko yawgol Algérie, koye Algérie ɓuri ɓataade, ɓuri ɓataade lan ɗo, hara ko yaargol ton. Ko hakkunde ɗo e frontière Algérie on ɓuri ɓataade ɗo iwgol ɗo yaha Niger. Ɗum noon haray ko Tamanrasset kaa ko Agadir? Honto e mum? Agadez, Agadez. Agadez ɓurɗo ɓattaade. Gasi jooni so a heɓii sagataaɓe waaway wallitaade ma. Jooni gasi alaa kulli haal ɗum ɗo min e Oustaz Alpha e men yewte ko privé ji. Alaa kulli haal ɓaa on tigi anndi kon to wonɗaa. Haray miɗo anndintina tun si Oustaz Chicago gayni ɗo, haray Oustaz Abdallah naatti ko ligne ga, haray on si en uttanoya ɓe inchallah. Haray mi hatta fe on ɗo nen. Haray min e Oustaz Alpha men yewtoye fii ma inchallah. No, on jaaraama, Cheikh, haray na juutingol. Amal Sadio, no woodi toon siɓɓe men fulɓe men africain ɓe wonɓe ka saare ko wonɗaa ɗon? Kono no toon dernière question o. Waɗooɓe? No woodi siɓɓe men goo ɓe wonduɗaa ka saare ɗon? No woodi siɓɓe men wonɓe ko saare ga, mi haalaniino ɗum ustaas en, mi haalaniino ustaas men. No woodi woɓɓe goo wonɓe ko saare ga, no woodi hay kotiraawan goɗɗo goo no ga, kono on ɗon ko Tripoli o woni. On o inni wo hay koyngal makko no kedi. Kono mi haalanii ɓe fii o programme, ɓe inni kamɓe wo ɓe anndaa situation mooɗon, ɓe waawataa haalande ɓe histoire ji maɓɓe ɗin kamɓe. Ɓe inni ɓe wakkilaaki ɗo, sabu ɓe anndaa fii mooɗon, ɓe anndaa kon no woni golle mum. Min ni, a, ella Allah wi min on non ɓaa miɗo faalaa, miɗo aani. Ko yimɓe am ɓen waawi hollude annde annde min. Non, wonaa fii histoire on, wonaa fii histoire on men humpa. Saare ko wonɗaa ɗon ni, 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 ni. No woodi siɓɓe men wonɓe ɗon kadi ka alaa ɗon. Saare ko wonɗaa ɗon an. Ka saare ka wonmi ɗo no woodi wonɓe goo ɗo, Guinéen ɓe no woodi wonɓe ɗo. Ok, jooni haray men faala ya humpondir e ɓen ɗon, ɗum si feere heɓike no ustaas en si yewtoy ɗo, hara inchallah ko onon waɗidayta laawol. Hay sa haalnaali ɓe e laawol heɓike, mais faamondiri tun ɗum hara ñande laawol heɓi o, on fof on waɗiday laawol. Haray Cheikh, ko ɗum ɗo mi joginoo taw. Inchallah, e weltanike kanko Amadou Sadio. Haray ɗen toroo mo, haray affaire clandestin on gila ndema Maroc ɗon nden haa Algérie, haa Libye. Haray buye men no anndi seeɗa, haray ɓe wakkilana ɓe kamɓe sagata ɓen, yo ɓe rerɗu hootugol ko meɗen. Buye maɓɓe no ton haray yiɗaa hootugol, kono buy kadi haray jooni yii sonja on haray no faalaa hootugol, haray no woodi nooneeji noon tigi kaafiniri noon haa o hewtiri dow ton. O kaafiniray ɗon kadi o yiltitoo, haray en yahoyay ɗin planji ɗon, ɓaa piiji ɗin fof yewtaake ko kene, haray en yahoyay ɗin planji ɗon, ndaaren kon no gerte, inchallah, en fof en wallindiray. En uttan ɗo Cheikh Abdallah, inchallah. Laawol kisal ko laawol So, assalamu aleykum. e ɓantal. Cheikh Abdallah Bruxelles. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, tala Oustaz. Naam, Oustaz, faddal. Haray ɗon heɗoɗa, inchallah. Wallahi, Oustaz, haray ɗum ɗo haray hino yurmi, hino yurmi. Ko tortoɗen Allah, ko yo Allah ɓeydu wonde ballal. Haray ko mi rewi wota ɗon ko raɓɓiɗi kon, haray tigi tigi on. Haray jooni ko faal tun jooni anndugol si tawi hara jooni ano Oustaz Alpha no humpiti ko ano jelo luttirɗen ton. Honto fewndi état ji ɗin. Ndaaren ko honno lansirta appel on kadi ndaara si mbuuɗi ɗin ɓeydo seeɗa. Ɓay haray buy hari no humpiti, kono waawaani hari humpitordugol haray situation hewti sifa ɗi, ko musiɓɓe ɓen woni ko sifii ɗo kon. Haray ndaargol jooni ko honno lansirta appel ji ɗin kadi jama on ɓeyda wakkilaade ka hoore ka wakkilinoo ɗon. No jawle ɗen heɓorta kadi rewre laawi ɗin fof hannde kadi no ɓee ɗo waawata ɗumannoraade, si ko immingol woɓɓe fof e muɗum ka rewrete, wano o siɗɗo sakkitiiɗo ɗo jooni. Ndaara si tawi hay ko yoɓugol woɓɓe jooni no o hettora. Haray ko hikkii ɗon kadi toujours mo bee ɗo no 3 jemma si immike ka toroto Rabbul Ibaadi ɗon, waɗa darɗe ɗiɗi, waɗa spécial haray fii ɓee ɗo, torannoo ɓee ɗo Allah subhanahu wa taala. Haray ɗum non feƴƴi kadi ko Cheikh Abdallah yewti naanen kon, haray yo Allah okku en ko wiyetee kon alqanaa, yondinaare e muññaare kadi. Ɗiɗo fof haray so ndaari sonjaaji ɗin fof ko anngal yondinagol yeru ko Allah subhanahu wa taala happani on tigi kon, ko ɗum woni naatde en e sifa ɗiɗo. Haray ɓeeɗe ka meɗen kadi jooni toroɗen jama on fof, kala yaaruɗo ga iwi ka meɗen ga yehi ton, haray yo ɓeydu sensibilisirgol jama on ka o woniri wo, kala saare nde o yaari ka meɗen ton, o yeeto jama on ko honɗum woni ko fewndi. Ɓay min ne wano réseaux sociaux ji ɗin ka meɗen, malgré ɗi problème ji ɗo وإذا أخبرك أحد أنه يحبك في الله فقل له: أحبك الله الذي أحببتني فيه. من أحس بوجع في جسده. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam. Voilà. Kala yarɗo toon kadi hollita jama on, ɓay ka ɓen buy hara hino to humpitaaki ko ko humpitiɗen ɗo. Kono nder Lagine toon hara no wawi waɗde tawi ko wonno e nder koloyru. Ko mapinimo ko ñaama, na ko connecteur o e nder fii internet. O ɓe ka yaari kadi sensibilisa kadi jama on kadi. Haray toroɗen kadi karamokooɓe meɗen kadi wonɓe ka meɗen ɓen kadi yo ɓe watto ɗum ɗo ka yewtereeji maɓɓe, ka muhadaraaji, ka khutubaaji, yewtugol jama on. La'alla Allah yuhdis ba'da zalika amra. Jama on ɓeyda yondinaare, ɓeyda wakkilaade. Haray inchallahu miɗo toro jama on fuu, kala nanɗo nde yewtere ɗo, yo feƴƴi yewtere nden, musiɗɗo makko goo kadi nana nde ɗo kadi. Ɓe innay nanɗo e yiwde e fuutinde wonaa gootum. Mo bee kadi yo eto hay so tawi ko mbuuɗu gooto o waɗira li wajhillah. Ɓe yahuɓe ɗo ɓen kadi ɗo ko wonnooɓe naɓude, hay so tawi hinaa laawol moƴƴol, ko wonnooɓe naɓude ko ndaargol so tawi haray ngurndan ɗan sottay seeɗa. Ko waɗi ɗii piiji ɗo fof ko anngal ɓuttungol e sonja on e heege ngen ka meɗen, woni e naatde jama on e ɗii piiji ɗo. Sabu na si on tigi hino ɓuttini jogii ko ñaama, hawnaaki no gasa naattanooke e siga ɗii piiji ɗo. Yo Allah change en hara ko changeande moƴƴere, yaawunde, newiinde kadi, ya rabbal alamin, waɗa ɗum ɗon kadi nafa meɗen e geɓal meɗen. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, mo bee yo eto waɗana hoore muɗum. On tigi waɗa ka hakkille mum, o suka ɗo jooni waɗa oɗo ko kotiraawo ma, maa ko miññiraawo ma, maa ko ɓiɗɗo maaɗa. Waɗa kadi ɓe banndiraaɓe luttuɓe ɗon fuu ɗo, oɗo ko neñiraawo ma, maa yaayiraawo ma, maa ɓeyngu ma, maa ɓiɗɗo ma. Sa waɗi ɓee ɗo ɗi placeji ɗo, wallahi a wakkiloto. A ƴetta e jawdi ko jogiɗaa kon, wallahi finance ha fino ɗum ɗo waawa, ɓee ɗo waawata iwde o alhaali ɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki hadiisi selluɗo, "Man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama." Kala ɗo ittanɗo julɗo sonja e annde ka aduna ɗo gootum pet, Allah subhanahu wa ta'ala on ittanay mo sonjaaji aduna ɗo, cela mo kay sonjaaji laakara. Yo Allah yaltin julɗo kala ko o ɓuri kadi. Haray Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma himo inni e yewtere, wo kanko nde o yahata e haaju musiɗɗo makko, o ɗowta musiɗɗo makko e haaju. Fii yo on haaju ɗon huntoyo, wo ɗum ɗon ɓurata mo welde. Ko ɗum ɗon o ɓuri yiɗude kadi e diinde o ufinoto ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hara ko shahran kamilan, hara ko lewru timmuɗo. Sayyidina Ali kadi ko wano non woni ko yewtiri, haray wallahi hino yurmi, hino yurmi. Haray ko leñol ngol haanaano heɓugol sifa ɗi sonjaaji ɗo. Ko leñol ngol Allah subhanahu wa ta'ala woni ko teddiniri ganndal. Leñol ngol Allah subhanahu wa ta'ala on teddiniri kadi ŋari e jawdi. Leñol ngol Allah subhanahu wa ta'ala on teddiniri ndimankaaku. Leñol ngol Allah subhanahu wa ta'ala on teddiniri neema l'islam. Haray no en haanaano hewtugol ka hewtuɗen ɗo. Kono haray piiji ɗin si tawii tun, haray laawol l'islam ngol ngol woopaama, haray ko sifa ɗii ɗo. Si wonaa ɗum kadi, halaa ko ƴetti sonnaajo, jiwo, mo jombaaka, maa jombaaɗo, yoɓani on ɗon yo yahu aventure, hara hinaa ka moodi makko woni e yahude, naa ka kotiraawo makko woni e yahude. Ɗum ɗon ko haray ko faljere molnaande, kono fewndo ɗo en yewtataa fii falje ɗen. Ko ndaareten fewndo ɗo ko faljaa kon, ko fii wata wattu wonɓe e nder faljere ɓen kadi no ɓe yaltira e nder muɗum. Mi torike Allahu Rabbul Ibaad on, kala waɗɗo mbuuɗu e nder ɗum ɗo, yo Allah dandu mo annde aduna e laakara. Doguɓe ɓen fii no ɓee ɗo kadi hetti ɓen haa hetti. E wonɓe e dogude ɓen kadi, ɓee ɓe hettaaki no hettora. Mi torike Allah yo Allah lonto on e haajuuji mooɗon keneeji e gunndooji. Haray mi daro wano wa ɗo. Mi wi'a, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhluf lana khayran minha." Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, ara o weltanaama fota. Miɗen toro Allah yo Allah ɓoynon hakkundeeji amen, o waɗa barke e ɓeynguureeji ɗin, o ɓeyda ganndal ngal, o okkora jama on nafoore mooɗon ɓuriniiɗen, inchallah. E haray ɗen anndintina jama on e wonde kala waɗɓe prêt naatugol, haray no waawi waɗde étoile 61, inchallah. Mi sikki hari ɓe yewtii ɗo fii humpitagol, jooni ɗo e yejjitude. Ɓe yewtii fii humpitagol ko yimɓe njelo heddanii en e leydi ndin, wano Kowet, ma wano Libi. Aray ɗo e goɗɗo udditaneede, on tigi anndintina nden toɓɓere ɗon feƴƴe mbatte ko Ustaz Abdallah yewti ɗo kon minute gooto. Haray hannde hiɗen jogitii Gineeɓe 12 wonɓe e leydi Kowet ndin, Fulɓe ɗiɗo no tawaa e maɓɓe. Haray ɓee ɗo woni ko heddanii en ton. Wano Libi no metti anndude, e yi'i plan on, bilan officiel on ko yewtaa kon fii muɗum, ko ɓe wi'i ko 611 woni ton, 41 rewɓe, kono ɗum ɗon ko gouvernement Kowet on, no gouvernement Libi on jogitii kon. Amma sifa, amma Sadio en ɓee ɗo, ɓe ɓe kontaaka, yimɓe on ɓe clandestin ko rebelle jogitii kontaaka. Haray ɗum ɗo fof hiɗen anndi hino e leydi meɗen ndin Libi. Haray kadi en alaa wolde hannde e ɗiya pays ji ɗi humpitiɗen fii mum, sabu haray hilan jogitii lorraaji seeɗa wonɗi e leydi wano e Égypte ma leydi Maroc, kono ɗum ɗon hannde, ɗum ɗon koko fanka, ɓay koko ɓuri fanɗude kon non. E batte yewtere Ustaz Abdallah fii feƴƴingol ɗum ɗo ka meɗen, haray hilan addorno solution gooto, mi anndintina mo ɗo. Si tawoyi en heɓi feere, hiɗen waawi enen tigi wonɓe ga ɓen daraade fii sensibilisugol fii no ɗum ɗo accira Lagine, haray ta en acciri yimɓe ɓen ka meɗen, naa fii hiɓe ɓe néglige ma ɓe faalaaka ko woni, ko enen ɓuri anndude lorra kan ɓay ko enen yalti. Haray miɗo toro en ɗaɓɓen délégation, hay si ko aaden gooto ma yimɓe ɗiɗo hakkunde me'en, soodanen mo biye, o yaha o ƴetta ɓe jiwɓe Konakiri hootuɓe, ɓe konkana lekkol e lekkol, lekkolji ɗin ɗi fof majji, ɓe winda lettre ji, ɓe yaha ɓe yewtida e directeur ɓe ɓen, ɓe waɗa bayanaaji, ɓe sensibilisa, ɓe anndina yimɓe ɓen ko woni feƴƴude kon, ɓe yaha e fuutaari meɗen ndin. Haray miɗo faala oɗo solution kadi o naatu e nder e plan meɗen on. Haray yaafo ɗon ko mi juutini kon. Haray ɗen heddori aaden gooto e tawɗo ko Kowet o iwi, sago makko o arata ɗo, o heɗito ɗum ɗo fof, o ronka waɗde konngol gootol. On no wontidani en e Fatima Bari Amérique. Mi annda si tawi on ɗon no lanndi fii naatugol. Naam, inchallah, haray Fatima no nder ga. Haray miɗo waawi uttande ɗo Fatima e anndintina jama on kadi, haray faalaaɗo naatude o, *61*61, haray inchallah miɗo uttande ɗo Fatima. Assalamu aleykum, Fatima. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Haray ustaz en no heɗi on ɗon e jama on nani? Ah, ɓe yewtude ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Alpha, micro on no e sooke moɗon. Ah, ɗo ɗo mi anndu mi yaafude ɓaade halla faalno yewtude ko radio ɗo moƴƴa anndintina yimɓe ɓen fii no gasa no woodi woɓɓe nanɓe rito an ko neeɓi, no woodi woɓɓe jentiiɓe, no woodi woɓɓe hara men ɓuri yewtude e o place ko mi wonno e mum ton, men ɓuri yewtude ko radio yimɓe ɓen nani mi rito amen, donc jooni e téléphone am on mo huuɗaani. Kono mi anndintina on ɗo, wallahi on jaaraama, barka buy, Allah yoɓi on jokku aljanna. Kala wallitiiɗo, miijiiɗo, juuluɗo, toriiɗo ballan, waɗɗo mbuuɗi mum fof meɗen weltani a barka, barka fota Allah yoɓitiri on jolbi aljanna. Mi weltani on moƴƴa noon. Mais ɗum kadi ballan, Allah woti annabiijo on yo wallu ɓe kadi tampuɓe ɓay vraiment min mi waata sagon min moƴƴa noon. Mi waata sagon mi ɓay. Parce que yurmeende mum nden ko ɓanndu an ni, ni, ni. Kono ko noon nanndi kon, ustaz en ko woni kon maakude, ko woni ɗon kon maakude. Vraiment ko faljere njamtete yimɓe ɓe on, min wonno waɗude. Kono ɓay noon faljere piiji buy waɗa e hara an tigi anndataa ko tuma ukkiɗaa wuurde annda. Donc ɗum ɗon fof hara meɗen tori ballal yandi fii Allah woti annabiijo on hara ɗon wallito ɗon ɓe luttuɓe. Ɓay ko ɓe luttuɓe min ɓuri aanande mon. Ɓe luttuɓe nder mum. Hara ɓe anndaa honno ɓe yiltorto kamɓe kadi ɓe penji, ɓe tampi. Ɓur arɓe ɓen, ɓen ɗon kadi mawnuɓe ɓen. Tewtuɓe ɓen e nder mum ɓen ɗon, alhamdulillah, no goto famille maɓɓe on waawa ɓe wallitaade ma, hara no woodi gouvernement ko wallitooɓe ma, onon tigi to woodi heɓuɗo feere mum wallitoo ɓen ɗon. Hara ko ɗum ɗon woodi ko mi tori. Ɓay téléphone ɗaanike ɗo. Assalamu aleykum, a ɗo yon ɗaano ɗon hara mi yewtidaali e mum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ok, Hajja Fatou, yaafoto min hari mi yalti ka nder ga, si tawi woni mi arti mi tawi hiɗo yewtude. Aray wala, mi nanaali fof, kono mi anndi vraiment on naati nder ga, o waɗi hito, aray on jarnaama, o weltanaama fota. Aray ko anndintingol tun, ko o sonnaajo mo on ɗon nande hito muɗum ɗo woni sabu yen humpito fii sonnaaɓe no naɓira Kowet. Ko o ɗo mi nanno fii muɗum premier fois sabu goreejo makko hino janngude e junngo meɗen, ko o yeetino en fii o ɗo. Ko o ɗo kadi humpiti en fii hedditiiɓe ɓen. Ko o ɗo tun jokkunoɗen, gaarahun o ɗo kun pooɗuɗen haa o hewtinoy en ka kaso. Sabu o ɗo humpiti en noon fii hedditiiɓe ɓen ɓe fof maɓɓe. Haray men jarni on fota batte wakkilaare mon nden. Haray Allah waɗi kamɓe kadi ɓe hewti ka meɗen, alhamdulillah. Haray hiɗe waawi ɓeydugol Ustaz Abdallah, haray sabu tan no pooɗa. Aywa, Hajja Fatima o weltanaama fota. Yo Allah weltan on. Haray ɗe uttande hikkitiiɓe ɓen ɗo, inchallah. Hajja en, assalamu aleykum. Ɓe naatiri ɓe ɗo email, Ousmane083@gmail.com. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray jama julɓe ɓen fof hiwrama. Haray oti weltike fota no wonde yurmede molanaade ko nani ɗum ɗo kon kadi. E surtout e ɓe banndiraaɓe haa o suka mo Libi. O suka mo Libi noon, ustaasiiɓe on ɓe Bruxelles ɗo ɓe wowli kala no goɗɗo kaafiniri, o sonji haa o hewti. Wota o ronku kaafinirde noon kadi haa si tawi o alaa e nder kaso, haa o muuto o heɓa, Allah faabo mo o heɓa no yultira kadi o hewtitoya. Pise en yi'ii toon piiji buy ko feƴƴi, e no wondi e yurmeende haa feƴƴiti mo jentike ɗum ɗo, haa feƴƴiti. Awa noon ɓe wi'ay enen pullo e wi'ay haa nde faggata sakkundu ka ɗate, ka leɗɗe dow, saggutundu ndu faggano hoore mayru. Kala holluɗo no wondi e annde, tefe annden taho si tawi ko yiltagol ngol ɓurani mo. Si tawi ko feƴƴugol ngol, on ɗo wallataake. Kono si ko yiltagol, moodi no woodi buy ɓe Allah neeminani, tawata si ɓe itti seeɗa, ɓe heddoray seeɗa, o tigi anni yo sadaka. E to haa ko mun tawe, o ɗo kan kadi o hewtoya, o tawa ɓeyngu makko e mawɓe makko ɓen, hollindira ɓe. Si tawi woni goɗɗo ɗaɓɓi jawdi haa feƴƴiti, o heɓaali, tawi kadi ko yo heɓo e nder mum, haray ɗum haa no ronki hay huunde, o ti alaa ko wi'a ɗo si wonaa haray kala ittuɓe ɓen e jawdi mum walli ɓe banndiraaɓe men ɓe hewtitoyi, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude. Wonduɓe kadi, yo Allah newinan ɓe kadi maɓɓe tawe toon. Si ko waɗuɗo du'a, si ko ittuɗo mbuuɗi, si ko wonduɗo e annde fof mum, yo Allah yoɓir fof kala e ko moƴƴi, hara ko joddi aljanna yoɓiri ɗum. Hara en weltanike kadi Oustaz Mamadou Alpha ko humpiti en ndu muraadu haa tawi ɓe naatay haa ko wetto toon ɓe humpita en ɗum ɗo. Haray wallahi ɗum ɗo no yurmi haa no ronki. Oti kalkile kañum kadi no waawa ɗum heɓude. Buy no jooɗi Europe ɗo ko haalaaji penaale fawa oti Konakiri haa o acciti ko jokki kon o ari o hewti ga no fanɗi a limay arduɓe ɓen no duwa ardireede noon. Kono ko nde goɗɗo duɗɗi wonde o ƴuwo. Tanki o duɗɗaaki o ƴuwata ko aray no yimɓe alaa jogitaade micro on ko juuti, ara mi weltanike on fotay ko hina seeɗa, yo Allah hokku on baraaji ɗin. Aray, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama fota Oustaz en. Haray ko noon tigi woniri inchallah. Ɗen ittana hekkitiiɓe ɓen ɗo, ɗen anndintina kala faalaare naatude yo waɗu étoile 61 inchallah. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mum lannitode ɗo ɗen 100. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam. Gasim Fall no wolde ɗon, haray ko Saliou Bela mi innete, kono saa on no raɓɓiɗi jooni, haray mi naatitoye si Allah on jaɓi. Yaafe. Ne, o, mi wata wol. Ha? Ella o ala, sen ɗum faala wolde, haray ella o ala. Mi waɗitoya hito ɗo nini bruit no woodi seeɗa, mi waɗitoya. Inchallah. Haray ko ɓe ɗo wonno sakkiti ɓen ko ligne ɗo. Haray si tawi Oustaz en no mari ko ɓeyton taw, ma hara goɗɗum goo, haray ko ɓe ɗo wonno ɗo fii ko kiwu landagol. Miɗo udditana woɓɓe naatuɓe ɓen ɗo jooni. Cheikh Mouhammad Alpha, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, ko min. Non, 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 ko woɓɓe naatiri ɗo ɗen Alpha. Kono ɓe yalti kadi. Ok, sonnaajo wonɗo ga o mo mari landal. Ane. Naam, Hajja Mariam. Naam. Naam, meɗen heɗi on. Aray, toujours ko yewtere hanka mi hattuno e haalugol ɗon. Naam. Enen sonnaaɓe ƴettanooɓe naɓaaɓe ɓen ka déportation amme, ka déportation maɓɓe, naam, ɓe ɓortuno men haa men laaɓi, woɓɓe ndaarde si min mara goɗɗum e amen. Woɓɓe amen ɓe ƴetti juuɗe ɓe waɗi e maɓɓe, ndaargol ka yaani ka awra maɓɓe si goɗɗum woɓɓe mara ton goɗɗum, mais min mi hawraali mum kono min mi ɓortano. Ɓen ne naatno ɓen to fof to alan ɓortano ko woɓɓe noon hawruno e maɓɓe, ɓe ƴetta juuɗe maɓɓe nen ɓe ukka e maɓɓe. Ƴiyal to ya uddita hunndu nga hewte, taw noon si ya hewtoya ka déportation maɓɓe. Ɗo feƴƴi e hoore amen. Allahu akbar. Aywa. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala tampere e lorra ko heɓuɗon e ɗum ɗo, yo Allah waɗan on ɗum ɗo sabu ɓoorirɗum bakkaatu e yaafaneede bakkatuuji muɗum ɗin, jaɓaneede moƴƴi muɗum ɗin. E ɗum ɗo ko waaju wonande heddiiɓe ɓe yahaari ɓen, e waaju e wonande en en fow, e mo kala yo reeno ko wontiri, yondino e ko Allah okkori mo kon. Haray ko ɗum ɗo wonno ko mi wattanta en ɗo, inchallah. Ɗo uttana ɗo ɗen e ɓe hikkitiiɓe ɗo. E continue ɗen, Oustaz, inchallah. Assalamu aleykum, Hajja Fatima. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullah. Hiire jam? On hiire jam, Oustaz, no heɗiti on ɗo. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko jarnugol on, on fof moɗon weltano on kadi batte ko ɗum ɗo feññinana en kon kadi moƴƴa. On tinotoro kadi Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on okku en kutu no jama on fof hewtitiroya ka meɗen. E mo bee kadi yo Allah ɗo hijaabu nokku kala ka on tigi woniri. Haray ɗum ɗo hannde kadi no hoyni ɓerɗe moƴƴa, surtout haray menen kadi sonnaaɓe e jiidiiɓe ɓen ɓe tawata ko ɓiɓɓe muɗum e banndiraaɓe muɗum ma e safeere no metti sifaade seeɗa, hiɗen ɓurtitoraade du'a o, yo Allahu lanɗo on ɓeydu wallude en, yo Allahu lanɗo on ɓeydu e waɗde yurmeende mum nden ka leyɗe meɗen, sabu haray ɗum ɗo no hulɓini hari surtout sonnaajo pullo Fuuta, ko marɗum teddungal fota ko wona seeɗa, kono hannde sonjaaji ɗin sonji jama o haa haray mo be annda ko woni e waɗde, annda ko woni e rewde. Yo Allah ittan en ngu ɗo, ngu ñaw ɗo ko wiyetee nawnaare ɗo kon e ngu laamu ngu feewa. Yo Allah fewnan en lamɓe ɓen. Yo Allahu on reenu nokku kala ka sukaaɓe ɓen woniri e suddiiɓe ɓen. Haray miɗo nana kadi sonnaaɓe ɗimmooɓe amen goo hino encourage ɓiɓɓe muɗum, si ɓe yi'i payku ngootum yahi rewi Libi ɗo feƴƴoyi, ɓe daroo ɓe yenna sukaaɓe maɓɓe goo no ton, ɓe na ndaaru gore ma kan yahi, an hiɗa jooɗii ɗo. Haray menen kadi sonnaaɓe buy waɗayɓe ɗum ɓen, yo ɓe wattu yila, sabu fayɓe buy lettike e ɗi laawi, fayɓe buy lutti e ɗi laawi. Haray no miɗo wasiyo kadi ɓen ɗon sonnaaɓe e marɓe siga ɗin ɗon jikkuuli, yo ɓe accu, ɓe anndita. Haray sa heɓii goɗɗo a yannganike mo haa o hewtii duuɓi goo no ton, wanaa ɗon ronkataa mo. Haray yo men ɓeydu wattande yila. Tawanti ndaaru tun feƴƴuɓe ɓen, ronka ndaarude tampere ko woni kon ka laawi. Haray miɗo anndi yogaaɓe hiɓe waɗiri non, hiɓe dartodi kadi e moodi maɓɓe, ɓe haɓida, ɓe yeeya leyɗe, ɓe yeeya kala ko ɓe mari, ɓe jokkintina paykoy ko e mbuuɗi, hara non e hino ka ɗo lorra. Haray ɗen wasiyo ɓen ɗon kadi yo ɓe hulu Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe annda kala ka goɗɗo woni ko wakkilaare makko nden okkata mo. Haray min ka saare ka mi woni ɗo, mi yalta e ɗo, mi wulla haa mi ronka ko mi woniide sukaaɓe naatuɓe gaa hino woniri e ngol ɗo jahangol no waala e yaasi. Mi meeɗi yiide e wonɓe hoccude poubelle, ɓen ɗon le woni yultiiɓe hewti leyɗe Porto gaa, kono hannde ɓe annditi e hoore maɓɓe, e menen ka cawun ka men woniri ɗo. Haray no yurma fota fota, mi yalta e ɗo tawa no aanini fota, sabu haray ɓen ɗon kadi ko jiidaaɓe. On yaafoto noon juuti seeɗa ko min yewtude kon. Kono yo jama on waɗu haqqille mum ɗe nokku kala kawnti woni, arsike makko on o henndoto, haray leyɗe Porto okkata jawdi. Haray no yurmi fota fota nani, haray meɗen tori on ballal e du'aa'u, e on ɗon kadi wasiyagol yimɓe ɓen. Yo ɓe wattu yila e ɗin ɗon piiji, ɓe annda haray na argol ngol ga nafata. Ko ka on tigi woni wo ko Allah lanɗo on fodi mo kon o henndoto. Haray lan yaafini fota, on weltanaama kadi batte oɗo émission fota ko wona seeɗa. Haray Allah okkon baraaji ɗin, mi hatta ɗo, on yaafoto. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Nene Fatima. E o weltanaama, yo Allah weltano on, waɗa barke e ɓeynguureeji ɗin. E haray ko ko Nene Fatima woni wowlude ɗo, wallahi musiɓɓe, haray enen wonɓe ɓen Europe ɗo, e wonɓe Amérique, e wonɓe nokkeeli goo Asie, e jinnduɓe e aduna on, haray ɗen anndi ko honɗum fewndi e aduna on, ɗen torii jamaa on yo ɓe ɓeydu hulugol Allah. Ɗuyten deereraaku ngun, en fow wakkiloɗen ɗuyten ko ko wiyetee deereraaku, e fii no iwren e o nambara. Wallahi, min ñande wootere, ko Allah men yeetaade, e Allah kanko ko seede, mi darike, mi wattini sagataaɓe 30 Gineyen ɓe. Ñande wootere, mayɓe e ndiyan ɗan Marok. 30, timmuɓe tis. Ñande wootere, ɓee ɗoo ɓe fow, e ko gooto pet wonnoo nder ton, mo tawata wonaa Jallo, o yettaa. Ko Jallo e Bari e Baa. Wallahi, miɗo anndi musiɗɗo meɗen accuɗo sonnaaɓe ɗiɗo, e ɓiɓɓe muɗum tawaaɗo e ɓen maayuɓe. Wonnooɗo yeeyude centre Njaare, sagata musiɗɗo meɗen, wallahi, tawaaɗo e ɓen maayuɓe ko ndiyan ɗon, ɓe inna mo Ibrahim, yo Allah holan ɗo yaafo mo, naada mo aljanna. Sabu sonja e ɓiɗɗeende, o dogi o ari Maroc ɗon, ɓe maayi ko ndiyan, e fureeji maɓɓe ɗi woni ko ƴawna, tawi miɗo Maroc ɗon, e min ƴetti ɓe, min wattini ɓe. Ñande wootere e berɗe, ɗi ɓe mari berɗe isolé. Mi yii ɗon ɗen fureeji ɗi tawata, wallahi musiɓɓe, ɗi waɗi ko nder morgue ɗon ɗen ko ɓanni lebbi 6. Goɗɗo anndaa ko hombo jeeɗi. E waawata ko sifaade yurmeende ko ngol leñol meɗen woni heɓude. Enen, ko enen tun woni leñol, ko enen tun woni Gine. Bien sûr, no woodi wonɓe yaltude, kono leñol meɗen ngol no ɗuuɗi. Ɓay koy won koye feetude ko buruure Maroc ɗo e Libi. Min mi nangi laawol ngol gilande Maroc haa hewti Maali, Bamako. Mi yii paykoy koye duuɓi 13, musiɓɓe julɓe tedduɓe, feetuɓe, feeti ko buruure. Mi naati e jooli ɗin, mi bambi saaku wa tourisjo. Mi sensibilise paykoy hoote ko meɗen wota o letto ɗo. On tigi iyii façonji ɗin fow, e wata sifaade ɗi fow ko radio ɗo, ɓaara e tangol no ɗuuɗi. Kono haray nde buruure gilande ma Maroc haa naɓi Maali, Bamako, miɗo waawi sifanaade clandestinjo ko honno nde fow nde rewrete haa nde hewtoye Maali. E haray hulen Allah e golleeji kon ɗe waɗde kon, hulen Allah e ɗe jawle kon ɗe yanngaade ƴetten yeebe wonkiiji neene gootoɓe meɗen ɓen ko ndiyan, yeebe wonkiiji ɓiɓɓe meɗen ɓen ko boowal, hara ko enen tigi woni ƴettude ndin jawdi jonna ɓe. Min miɗo mari ɓiɗɗo neene gooto an, o heɓii hitaande timmunde ko buruure Maroc, miɗen haaldi, menen ɓeynguure nden, kala jonnuɗo mo mbuuɗi, bimbi ñande mayde makko nden, kan kadi o wattinte. Jonnuɗo mo mbuuɗi o, himo ɗon, himo sonjoo ɗon, o nodday ɗo, kaawo wallee lan, kaawo yiɗaa lan, ko ɓaana ko nii, ko ɓaa ko nii. Kono himo ɗon, hitaande o feƴƴaare, o hootaare o feƴƴaare. Ko ɓaa o maraa mbuuɗi. Neene gooto makko, ben gooto makko waare, on ɗon ko buruure ɗon ɗen maayi. Ko ndiyan ɗon. Haray hulen Allah, e mi hatta o fewno ɗo, e ɗum ɗo gasata, si on tigi wii sifoto, sifoto, haa ronka waawata gaynude, inchallah. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Cheikh Alpha. Assalamu aleykum. Cheikh, ɗo nande hito am? Wa aleykum salam. Ɗo nande hito mo, Oustaz. Agase, on jaaraama. Haray Oustaz, ma ndaari miɗo juula e futuro, say ko fermugol. Wona haray mi faaltu wiide, jama haa ko weltani Oustaz Mamadou Alpha o fannin, sago an si ma leno hara ɓe alaa ɗo, kono fuu e mum, kamɓe ɓe intéressino e ɗum ɗo, tawi hay gooto haajaaka e mum. Awa mi essayi ni, no woodi sonnaajo wonɗo ka prison Koweït. Haray Oustaz Mamadou Alpha na en haalandi fii ɓen ɗon. Ɓen ɗon no sokki, haray ɓe niidini mbuuɗi. O faalno arde, kono ma makko ɓen inni, haray ɓe yiɗaa o ara. Haray faamen ɗon, ɓay ko Pulaar yewta. Jooni non, goɗɗo haali ɗaanane fii limbayɓe ra Brésil. Menen Amérique ga ko Trump laami. Haray ara nun, consul on jonnata kaydi. Jooni non ɗum ko interdit, si ɓe hendi kama, ɓe nattete forcé. Haray kala rewɗo Brésil ari ga, ɗum non anndu haray a hoota woni. Si ɓe nanngi ma, ɓe nattete. Hay wonnooɓe ga duuɓi 30 no natteede. Donc ko haa ɗon. Haray yo jama o watta yili fota, fota, fota. E watta en nanngu kadi e ferugol haa feƴƴita sonna ɓen. Fayda tigi tigi ko majjere wayi ni, walla damde majjere. Haray ɗo miɗo faala jonnindir juuɗe. Enen wonɓe Amérique e wonɓe Europe, inchallah, wonɓe Europe ɗo waawi, so on humpondiri ɓa laawol kesal ma Oustaz Mamadou Alpha, ndaaren no yaltiniren sonnaajo men, siɗɗo men, on Koweït on ton, fulɓe gooto no ton, Oustaz Mamadou Alpha laɓɓinan en ko njelu woni ton. E maninkaaɓe e soosooɓe fof ko julɓe, so en heɓii feere walla ɓe, kono wallitoɗen ɓe, jonnindiren juuɗe, heɓen fommo tata ɗum ɗo jooni, parce que fommo Oustaz Mamadou Alpha joginoo on o lanni. Hara sifa ɗon si yani, automatically, se waawi ɓe soodande billet, en soodanay ɓe billet, inchallah. Waajondiren kadi, wallindiren. Haray ko sifa ɗum ɗo woni radio, wona ɗum ɗo kadi ko waajondiral mo kala e noddu ka mum, anndina ɓe dey kala arduɗo ɗon e contrat woni ka leyɗe arabuuje, ɗum ɗon haray ko fenaande. En jonnindiray kadi juure, ɓay Oustaz Abdallah Allah waɗi ɗon jogii expérience telen Libye on, haa ndaara ko honno ɓen ton, inchallah, ko ɓe fow ko honno ɓe yaltirta, ko waɗirta ɗum ko fii Allah. Haray noon no lanndii moyen, hiɗen tori auditeur ɓe men, inchallah, eɓe ƴettu contact e mon ma e équipe radio ke Laawol Kisal haa telen Amérique ga, équipe radio Kalimatul Haq on. Inchallah, jonnindiron juuɗe, ndaaren no wallinen kala siɓɓe men, kala ko woniri, inchallah. Haray Cheikh, ko ɗum ɗo tun mi faalno ɓeyde ɗo, on jaaraama. Inchallah. E mi uttande ɓee ɗo, assalamu aleykum. E naatuɓe ɗon teɓe Alpha Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, Cheikh Abdallah, na wala to? Eyi, ko Talfa, na alaa to ɓeygol ne. Haray ɗon heɗaa ɗon, inchallah. Mi lanndino depuis départ, ko menen arti lanndaade fof, kono hari mo yaaka men henndu ligne o. Ko ɗon fof e mum yewte yewtaama, haray lanndal ngal mi jogii ngal. Ko programme Kowet on, ɗon jamaa on faami ko honɗum woni toon tigi tigi. Depuis fii mum fuɗɗa, alhamdulillah, no jokka, jamaa on rasini ko fii mum. Jooni min ko mi humpaa ko fii Libye on kadi, ɓee sonnaaɓe men alhaali mo ɓe woni on Kowet. Si tawi ko sifa on programme kadi sonnaaɓe woni e mum Libye, ka Libye ko sukaaɓe faalaaɓe traversude ɓe ngara ga ko ɓen ɓe jogii problème Libye. Hara ko ɗum ɗo min mi faala anndude e on côté ɗo. Voilà, haray Diallo Alpha no wayno alaa toon no marsude. Alhamdulillah. Voilà, haray min ko mi humpiti kon affaire Libye on, haray sonnaaɓe ba e sukaaɓe ba, wonɓe Libye ɓen ɓe fof maɓɓe ko huunde wootere woni ko yaltini ɓe la Guinée, ko objectif gooto, kamɓe ko fii traversugol Libye nun naata Europe, wanaa situation wonɗo Kowet, wanaa yeeyaaɓe la Guinée, ilande ma la Guinée. Haray ko kamɓe yaltani hoore maɓɓe. Ama Sadio fillanike en ɗo, ɓe wii ɓe fof wo ko ɓe yaltirta ka meɗen ton ko wondema ko Europe ma ɗum ka berɗe. Kono non wo ɓe sanji ɗum ɗon, haray ngol ɗon konngol ko la Guinée wo ɓe wowlunoo ngol, o ɓay ɓe hewti Libye, haray ngol ɗon konngol ɓe tuubi, ɓe torike Allah yaafano ɓe, haray na ɗum ɗon. Haray sonnaaɓe wonɓe Libye ɓen e worɓe wonɓe Libye ɓen, ɓe fof maɓɓe ko fii naatugol nun Europe. Kono non ɓe sanji. Woɓɓe ɓen sanji, woɓɓe ɓen sanjaali. Woɓɓe ko faalaa ɗum hootugol, wano Ama Sadio ɗo. E woɓɓe kadi no toon tawɓe haa jooni, haray hewtaali sonja ka Ama Sadio hewti ɗon. Haray kadi mi ɓeydita ɗon seeɗa, wanaa façon gootum walleten Kowet e Libye. Libye mbuuɗi yahata, banque alaa, Western Union alaa, MoneyGram alaa. Mbuuɗi hay ɓe waɗi toon goɗɗo, ɓe sunni mo kuuran, ɓe lanndi mbuuɗi, on nanii ko ɗi wallintee ko la Guinée ma Niger ma ɗum Mali ma nokku goo, kono mbuuɗi alaa ka naɓiree toon. Haray wallitagol Libye on ko ɓuri ɓattaade en ko du'a e renseignagol fii ko homɓe yahata yaltina ɓe toon. Si tawi hara ko nii faala ɗon humpitorde, awa si wanaa ɗum haray Ama Sadio no ɗo ɓangina ɓuri ni. Laawol kisal ko laawol. Ok, ɗo mi humpiti e ko mi faalno humpitaade ko, on jaaraama, yo Allah waɗ joddi aljanna, on jaaraama. Aywa. Awa, on jaaraama. Naam. On yaafoto dey, comme ɗum mani kon jooni, Ama Sadio haalan en naane mbuuɗi si jonnaama ko Conakry. Jooni ko no mi faalaa laɓɓinde ɗo, siɓɓe men goo no toon ko kamɓe woni e yeeyude ɓe ɗo. Ɗum noon no toon Fulɓe, no Maninkaaɓe, no Soosooɓe, no Gambiyenɓe. Si ɓe innii ko yo a versu mbuuɗi ɗin, ɓe haalante ko honto e Conakry versataaɗi, ko siɓɓe ɓen nde woni ƴettude mbuuɗi ɗin ñaama. Jooni noon, musiɓɓe julɓe, calculé ɗon. Oya no letteede to, an a jonnaama ɗen mbuuɗi, a ñaami, a ñamminii ɓeynguure ma. Ha, haray ɗon no hulɓinii dey. Haray kon faalaa tun laɓɓinde, haray siɓɓe men no tawa e wonɓe yeeyde ɓe yimɓe. Oustaz Mamadou Alpha, laɓɓinane en ɗo. Ko non woniri, haray fette e Libye. Oustaz, waɗe téléphone on mute. Oustaz en Chicago. Oustaz Baylo. Ah, naam, voilà. Voilà, haray ko Oustaz Baylo yewti ɗo kon, haray ko non tigi woniri, haray ko siɓɓe meɗen ɓe woni base on, ko kamɓe woni yeeyude, wano Libye ba, Kowet ba, yeeyugol ngol ko enen woni yeeyindirde, ko pullo woni yeeyude pullo, ko soosoojo woni yeeyude soosoojo, ko e hakkunde meɗen, wano Libye, si tawi a ari wano Niger, ko fulɓe ɓe wonma yeeyude ɗon, ko ɓaleeɓe ɓe wonma yeeyude, na dey Libyen ɓe ɓe woni innude ko kamɓe yeeyuma. Donc ko ɓee ɗo woni lanndaade mbuuɗi an jonnaaɓe ko jogiɗaa kon, ɓe naɓa ma, ɓe yeeya ɓe to, ko ɓen kadi lettay ma. Sa hewti kadi clan on kadi ka lettete ɗon kañum kadi, sa hewti Libi, a taway kadi ko ɓaleeɓe kadi darnay ma ɗo, réclama ma mbuuɗi, wowlana ma pular, inna ma walli mbuuɗi Lagine ma nokkel kaari. Ko ɓen addata non hannde kadi Arabu ɓen, Libyen ɓe ɓen, ɓe inna ɓe ɓe sendoda e mbuuɗi ɗin. Ko ɓen addata courant hannde kadi sunna goɗɗo, ma piya mo, ma ƴetta yimɓe njeetato waɗa e ɓoggol gootol, tara haɓɓa ɓe ñallal ngal fof wallina. Haray lette ɗen ko ɓeeɗa woni lettude, yi'a Arabujo on no letta ma, kono intérêt on ko Pullo Fuuta on, ko kanko taho woni hoore nden, ko kanko jeyi. Haray ɗum ɗon woni Libi, woni Kowet, ko siɓɓe men ɓen woni yeyde siɓɓe men ɓen. Haray ko Oustaz Baylo maaki ɗo kon, ko non tigi woniri. Aywa, en torike Allah, yo Allah fewnu en, o fewna ɓe. E miɗo uttande ɓe hikkitiiɓe ɗo, inchallah. Ɓe ɓe numéro mum lannitori ɗo ɗen 159. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, aywa, Oustaz, mi heɗiti on ɗo, inchallah. Awa. Haray ko jarnugol on fii golle ko on ɗo waɗde ɗo kon, haray ko Allahu subhanahu wa taala on waawi jogii njoddi, yo yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Allahumma amin. O danda en bone ɗum ɗo, o waawina en e faamingo yimɓe men ɓen, heɓa feere no sensibiliser en ɓe, ɓe annda ɗum ɗo vraiment haray ko lette, ko lettugol hoore mum, letta musiɗɗo mum woni ɗum ɗo. Haray noon min ko mi faalaa lanndagol ko ɓe hootuɓe ɓen fof ka men, ko programme honɗum fewndo ɗo woni e fii maɓɓe. Haray télé ma, parce que mi nanii hiɗon faalaa waɗugol hara fii sensibilisugol, kamɓe ɓe yownu, hara fii sensibilisugol yimɓe. Kono est-ce que hara ɓe fof e mooɓaa nokku, ko honɗum woni programme maɓɓe on fewndo ɗo, kamɓe? Ko on feere honɗum ƴetta fii maɓɓe? Naam, hootuɓe ɓen, ɓe fof maɓɓe, min on miɗo humpondirde e maɓɓe. Hino, no woodi hootuɓe e maɓɓe, tawi programme ji muɗum ɗin yejjiti fii Kowet, naati e programme ji Lagine ton, jokki haaju mum. Kono hatta min e maɓɓe meɗen humpondirde. Ko ɓuri ɗuuɗude kon e maɓɓe, ko ɓe, hiɓe wakkili fii sensibilisugol, hiɓe wakkili fii no warrete woo fii yahugol ka lekkolji fii waɗugol information. Haray kadi mi anndintina fewndo ka anndintinɗon lan o leer ɗo, ɓe wonɓe iwde Kowet hoota Lagine fof, hiɓe henndoto goɗɗum e junngo meɗen. Mbuuɗi ɗi wonɗen mooɓude ɗin, naa Kowet tun ɗi yaari. Kala jiwo hewtituɗo hino ɓe ɗo, ɓe heɗitii en, so o hewtitii ka meɗen, o yahay ka Oustaz Mouhammad Salih Sow, ɓen ɗon jonnay mo mbuuɗi ko sooda conci seeɗa, sooda paɗe, ɓay hiɓe hewtitude ka men, ɓe alaa paɗal, woɓɓe no hewtitude ka men, ta ko tigga hun tun dewta e hoore mum, tippo ka aéroport tawa ɓanndu muɗum ndun no e ni. Haray ɓee ɗoo fof si hewtitii, hiɓe jonneede mbuuɗi minimum ko ɓuri fanɗude 1 million de franc Guinée, haa yaari non haa 5 millions e nawnaaje ɗen. Woɓɓe no hewtude no nawni, wano hanki jiwo goo Bosaran, soosoojo hewtuno, ko ka laptaani woni ko jipporoyi. Sifa ɓen ɗon meɗen jonna lekkeele, jonna wano 4 millions ma 3 millions, fii ko on tigi fuɗɗitora fii lekki. Haray jiwɓe ɓen ko ɓe prêt fii wallitagol, ko ɗum waɗi hiɓe hakkunde meɗen ɗo ka radio ɗo. Haray hiɓe faalaa yo en sensibilise, yo yahu tawtindiren e maɓɓe, wallindiren ka sensibilisation, haray hiɓe hakkundeeji meɗen, surtout fulɓe ɓen. Hedditiiɓe ɓen, haray naa ɓe fof, kono fulɓe ɓen fof hiɗen wondi e maɓɓe. Anndaa si faami ke si. On jaaraama, haray ɗum ɗon ɗo hino ɓuri e moƴƴude, tawde hara kamɓe kadi ɓay hiɓe anndi ko feƴƴi, ɓe feƴƴi kon. E hiɓe waawa waɗde kamɓe kadi e telemma tuubugol, e telemma wallitagol, hara woɓɓe goo kadi yanaali on suga on situation mo ɓe heɓi ɗon on. E ɗum ɗon haray no moƴƴiri non, inchallah. On jaaraama. Yo Allah lanɗo hawrni e sawaaba nafoowo. Allahumma amin ya rabbal alamin. Eywa, on jaaraama fota hajji en. E muttana ɓe hikkitiiɓe ɗo, inchallah. Ɓe naatirɓe ɗo ɗen email. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, Oustaz no heɗiti on ɗon. Oustaz, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko weltangol Allah tun weltanoo on. Ɗiɗo golleeji ko waɗɗon ɗo kon, yo Allah yoɓu mo bee ko ɓuri e moƴƴude. Naam. Ɓee ɗo kadi, yimɓe kadi Kuwait fii ɗi problème ji ɗo fof, ko Allah tun anndi ko woni e yoɓude wallitiiɓe fii ɗum ɗo fof, haa ɗum ɗo, haa no ɓe artiri ni e luttuɓe ɓen kadi. Men torike Allah, yo Allah wonu waɗan men sabu ɓen ɗon kadi waawa kadi iwde kadi e ɗi problème ji e leyɗe ɗen fof. Wallahi no yurmi haa feƴƴiti, no yurmi haa feƴƴiti. Ɓe arɓe ɓen kadi, kamɓe kadi feƴƴata ko o naanen hajjaajo naati ɗon lanndi ɗon, ko honno woni situation ji maɓɓe ton, kamɓe kadi no ɓe waawata renɗinde yimɓe ɓen kadi, anndina ɓe kadi ko ɓe feƴƴi ton. Ɓayre onon tigi ɗo wondi e maɓɓe, ɗon golludude e maɓɓe, kamɓe kadi ɓe anndi ko feƴƴi toon, kono ɓe waawa kadi yewtude jamaa on toon moƴƴa. E neeniraaɓe ɓen kadi fop, ɓen fop kadi ɓe waawa anndude ko honɗum ɓe feƴƴino e nder toon. Parce que ko neene Fatima Boobo ɓe maaki ɗon, ko enen neeniraaɓe ɓen tigi woni e ukkude ɓiɓɓe ɓen e oɗo situation. Si goɗɗo gonɗinaali ko Allah okki mo kon, e arsike ko Allah okki mo kon, o ukka e problème ji buy. En torki Allah, yo Allah o pottindin en e ɗum ɗo, o walla en kadi jamaa on kadi faama moƴƴa, faamina en diina kan, gollitira kadi e mum. Ko ɗum ɗon tun naadino lan ɗo fii weltanogol Allah weltanoowo nani. Njaaraama boy. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eywa, onon kadi o weltanaama fota. Yo Allah weltano en on fof. O yoɓa en joddiiji ɗin, waɗa aljanna. E haray mbiɗo uttande ɗo ɗen Hajji en, ɗo ɗen kadi. Hajji en, assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. On njaaraama buy. Yo Allah yoɓ on joddi aljanna. Amin. E golde ɗi golleeji. Ko Allah rek anndi kon ɗum waawa marande on. E ko mi faala anndude, e tigi tigi, ko ɓe, par exemple, ɓe wonɓe wona Kuwait. En moyenne, hara kono jelu, e ɓe dépensata fii addugol wano gooto ni, e billet d'avion wano ko jelu en moyenne. Naam, Cheikh Alpha, haray ngal ɗo lanndal ko ono ngal seenani, haray, e ɓeeɗo musiɓɓe meɗen ɓe lanndi ko wano jelu gooto waawata heɓude billet avion gila ndema Kuwait heɓi naɓugol Lagine ko meɗen. Billet makko on. Way haray mi faami lanndal maɓɓe ngal. Haray billet on no yiltondira wano anndirɗon non hakkunde Europe e Afrique no yiltondira billetji ɗin. Miɗo mari ɗo façonji billet ko sooda. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ko 700 dollars woni billet ittugol goɗɗo Kuwait natta mo Lagine. Hino waawa kenen kenen ka tippo kono ɗuuɗaali tippaade. Ko mi heɓiri kon moins cher ko 680 dollars woni ko ɗum ɗon ko 20 dollars innetee uytike e 700 dollars on. Haray souvent ko e ɗum ɗon tournata hara ko e Ethiopie Airline, parce que ko ngal ɗon kadi ɓe embarquirta ɓe e muɗum, kamɓe hootooɓe ɓen fof ko ngal kadi ɓe woni e ardude. Haray innen billet on ko 700 dollars woni aaden gooto. Ah, bon. Albarka buy. E kadi si tawi goɗɗo no faala wallitaade e sifa ɓen, ko hombo tawa ton hara on tigi no waawa heɓude hara ko aaden ɗuman ni ɗo, hara si on ɗon, si on tigi heɓi contact makko, no waawa wallitaade hara doute yo alaa, hara ko fii ɗum non yahata. Hara ko fii kaalisi, hara ko fii ɗum non. Aywa, ko honto won ɗon, honto ko France won ɗon ka? Min ko France mi woni. Aywa, gasi on contactay Cheikh Alpha ɓe wonɓe yewtude ɗo fewndo ɗo, Cheikh Alpha Bari. E ma ɗum si tawina ɗum ɗo waawi contactude wano Hajji en ko laawol kisal, inchallah. So on contacti ɓen ɗon kadi, haray o waaway faamude fii muɗum. Inchallah. Hajja Ñippi? Hajja Ñippi, naam. O waawi ɓe contactude. Inchallah. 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 Oustaz, ɗon haray no ɗumannori noon ne? Fii no newi, no nani, ko non woniri. Onon kadi onon waawi wattorde hoore mon, sabu hiɗon ka liste onon Oustaz Abdallah kadi, haray ɗo waawi tun contactude ɗon Hajja Ñippi ma Cheikh Alpha ɗo, inchallah. Naam, inchallah. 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 Allah waawi en faamude l'islam mon. Amin. On jaaraama fota, o weltanaama, yo Allah yoɓ on ko moƴƴi. Waɗa barke e ɓeynguure nde. Haray e ɗe golle ɗo ko golle meɗen en fof. E no metti fii yimɓe meɗen ɓen, no metti faaminde, kono ko en eto. Ko en eto. Si en etike tun, inchallah, e waaway. Wallahi, ɗum noon ko goonga mooɗon. Kono yo Allah waawi en e weltanaade Allah, e on tigi hara ko heɓi kon, hara ko ɗum ɗon muññoro ɓir ɗum ɗon. Ko won ɗon haalde kon, yo Allah dondu en on wongol hara hiɗen yiɗi trop jawdi, trop ɗumaaji, piiji goo no toon waawata gasude. Inchallah. Wonaa juutingol, hay ko mi yehi ko vacances Lagine, ko mi woni e darnude ɗon e famille ji ɗin, ɓe inno lan o, ɓe sago maɓɓe, ɓiɓɓe maɓɓe ngare Europe. Ɓe are Europe non, ɓe jogaaki métier, ɓe jannga, ɓe ɗumannaaki, ɓe faala tun ndaarde si tawi ɓe riwire Maroc e ɗuma. Hay mi anndaani o problème ɗo, mais mi waaji ɓe haa min ni no hulɓini haa argol Europe, on tigi mara situation. Woɓɓe ɓen ko kaso sakkitorto, parce que ko yeyugol drogue ma ukko e piiji ko Allah yiɗaa e Allah hara. Ɓiɗɗo ma on hara a addii mo, a yeeyi jawdi ko jogiɗaa kon toon, teerenji e ɗumaaji, et puis adda mo, o hara ga, o hara ko perti. Hara ko perdi, ndaare sukaaɓe men jelo waali e ɗi kanji, hara nafataa huunde, nafataa e hoore mum, gollataa goɗɗum, ekkita. janngi, no yuppi tuubeeli. La hawla wala quwwata illa billah. Yo Allah yurmo. Allah wallu en, ya Allah, ya Rahman. Inchallah. Aywa, mi uttana ɓe hekkitiiɓe ɗo, Cheikh Mouhammad Aliou Bari. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, haray ustaz en no heɗiti en ɗo. Ustaz Alpha? Naam. Awa, haray ɗon Ustaz Mamadou Alpha. Awa, Mamadou Aliou, jarama, ko en ala toon. Jam tun tana o ala. Haray min jentike golle mon ɗen, haray ko Allah waawi on yoɓugol. Allah yoɓir on joddi aljanna. Amin. E ndu muraadu ndu compliqué seeɗa, na Lagine tun, na enen fulɓe ɓen tun, ko yimɓe ɓen fop. Ɗum no daari pays ji ɗin fof, no daari leñi ɗin fof, hannde aduna on fof satti, fof no faala yaltugol heɓa goɗɗum. Ko waaweten waɗugol, ko ndu muraadu ndu fuɗɗiɗon ɗo waɗugol sensibilisation ji ɗin, yaha tawa yimɓe ɓen han ko Fuuta, ko Fulawaari, ko nder galleeji yewta ɓe fop. Ɓe juuɓe si jokkiti on, ɓe annda ko woni kon Kowet, ko woni kon Libye, ko woni kon nokkeeli ɗin fof. Haray on weltanaama foto noon. Lan tori kadi ɓe banndiraaɓe meɗen wonɓe Lagine. Yo ɓe ndaaru, yo ɓe ndaaran hoore maɓɓe quoi, ɓe acca yaltugol. Parce que kamɓe on fotanaaɓe. Ko ɓe juuɓe fulɓe, ko ɓe juuɓe tawɓe teddungal, tawɓe diina. Ɓe mawɓe mum waɗaali si waɗi piiji, ɓe wona ko maɓɓe, ɓe deƴƴino ko maɓɓe. Si ɓe heɓii moodi, manu si walla ko famille ji maɓɓe, kotiraa maɓɓe, baabira maɓɓe on ɓe invitude Europe, ɓe ara Europe. Sinaa ɗum, ɓe wona toon, ɓe jokka golleeji maɓɓe ɗin. Ko ɗum min mi mari ko mi yeeto on. Assalamu aleykum. Hara on weltanaama foto no Radio Kisal kadi weltanaama e auditeur ɓen fof. Albarka. Mamadou Aliou, mi weltanike ma fota noon nani. A jaaraama, a jaaraama, mi weltike fota noon. Jaka hiɗa takko amen ɗo, hari mi annda alɗa takko amen ɗo. Mi weltanike ma kadi ko wakkilagol moƴƴa. A jaaraama. A jaaraama. Aywa. Oustaz Alpha, ko ɓee ɗo wonno sakkiti ɓen ko kiwi ɗo ɗen, ko groupe lanndagol ɗo. Haray, inchallah, mi sikki en hatta e o fewndo ɗo. Si tawi yara. Awa, ɓe ardi kuru, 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 kuru kadi. Ɗum ari ga buy kadi. Yo, gasi jooni mi uttana ɓee ɗo Ceerno Alimu Diallo. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Laawol kisal ko laawol peewal. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, haray ustaz en heɗiti on ɗon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko min? Naam, ko onon tigi. Awa, min haray ko min, ko Lagine mi jooɗi. Haray tigi tigi on ko min kon banngal ngal, ko waɗi kon weltanaama, onon waɗuɓe ɓen kadi haray ko wii kon fii sensibilisation on haray no moƴƴi. Wattugol e amen kadi, parce que buy no gaa si tawi haray ɓe fii sensibilisation ɓe ngari, tawi haruti wattano men e jannguɓe, hara ko ustaasi ɓe jaɓanaaɓe konngol muuɗum. Kadi e waɗuɓe ɓen tigi, wano wonɓe ɓen, yawɓe ɓen Kuwait ni, e yawɓe ɓen Libi, yeru artuɓe ɓen, ɓen ɗon ɓe yaha. Wano no woodi nokkeeli goo kadi, ɓay si woɓɓe noddaama e fii bayaana maa siga ɗin piiji, woɓɓe ɓe yahata. Dara kala ka ɓe waawata yaw, gasa e ɓe yiidugol e ɓen ɗon, ɓen kadi nela ɓen ɗon. Fii faamingol fof jamaa on. Sabu hannde meɗen Lagine gaa, yimɓe ɓen, kala mo ɓiɗɗo mum yahi, o yahi ɓe yiɗoɓe ɓen no kuda baani, min ɓiɗɗo an on naatoyi, ɓiɗɗo ma on kalike, woɓɓe no ñawlaade dépense ɓiɓɓe mum. Siga ɗin piiji fof no waɗde gaa meɗen gaani ɗi. Kala mo ɓiɗɗo mum yahaali, no considéré ɓiɗɗo mum on kañum gayni, ɓiɗɗo yaw gaynaali. So weltondiran e mantondiran gaa meɗen yiwde ko woni waɗde gaa kon, hara min torike ba. Inchallah, min nani. Waawirta gasirde woɓɓe gaa ɓen fof. Inchallah, min nani, en waɗay programme ɓaaray karmako meɗen. Kala mo muññaaki ni. Waɗay ko ɗum min faala. Inchallah, ɓaaray karamoko meɗen no toon, en humpondira e maɓɓe. I wono sifa docteur en. Ay, ko ka kutubaaji. Inchallah. E holma o ka ɗumaaji, hay ko ɗum ɓe waɗi no moƴƴi, parce que wano o kuwet ɗo. Inchallah, on jaaraama fota, weltanaama nani. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Cheikh Alpha. Naam. Naam. Mi sikki ɗo jooni. Jooni en fowto ɗo. Jooni mi sikki ɗo hiɗen waawi fowtagol wano ɗo ni. Aywa. Yaafinoɗen e tawɓe ɓen haray si tawi no woodi addituɓe lanndal, haray yaafinoɗen e maɓɓe, sabu e wakkilike moƴƴa. Haray mi anndintina fewndo o tan ɗo, haray kala faalaaɗo wallitaade e Kowet, haray liste e Libi, liste muɗum no woodi hino jindineede ka Telegram, e leydi ka on tigi woni wo, ko ɓuri ɗuuɗude e leyɗe ɗen, hiɗen jogii wano leyɗe 26, tawɓe hiɗen mari représentant e muɗum. Haray min mi anndintina o leer ɗo numéro téléphone an on min, faalaaɗo contactugol law wo fii yo heɓu information e leydi ka o woni ndi on, mi jonna mo numéro représentant jo on. Haray si on tigi waɗi code amen on Belgique ɗo, o waɗi 0032, o waɗay 493, o waɗa 37 86 57. Haray si on tigi ƴetti o ɗo numéro, o waawa yi'ugol mo e réseau ji ɗin ɗi fof majji. Si tawi leydi ka o woni ɗon représentant alaa, haray kanko nodduɗo lan on, mi halfintinay mo ndin leydi ɗon, o wona représentant. Kono ko ɓuri ɗuuɗude e leyɗe ɗen, haray hannde hiɗen mari représentant mum. En gaynaali noddugol fii Kowet, hiɗen kontini, hari en yahi haa heddanike e yimɓe ɗiɗo, kono ɓay en anndaa ko njelo wonani en e leydi ndin Kowet, en somata, en haaɓata. Min on mi haaɓata tan ko on haaɓaali, si mi noddii hiɗon nootaade, inchallahu mi nodday fii maɓɓe. Miɗo anndi onon kadi le, hiɗon wakkilii nootagol ngol, haray ko ɗum ɗo mi marnoo ko mi sakkitora e weltanagol yimɓe wonɓe ɓen ka organisation ka radio Laawol Kisal ɗo, weltanoo Oustaz Abdallah France, sabu wakkilaare maɓɓe nden kamɓe kadi jogitagol nde jonde ɗo haa o leer ɗo e wonangol en no anndirɗon non place maɓɓe on ka Laawol Kisal duhiiɓe ɓen. Tawgol kala information arɗo hiɓe saakitana en ɗum e duɗe ɗen fof, ɓe wakkilani en moƴƴa. Haray e kala tawɗo ari ɗo heɗitike en kadi hannde, haray on tigi hino weltanoo mo fota. Ɗo toro Allahu subhanahu wa taala yo Allah taƴin en kutu. Haray inchallahu ko onon Oustaz Abdallah mi jonnitata clôturgol yewtere nden inchallah. Inchallah, haray ɗen lanndo si Oustaz en Chicago no ga, si Oustaz en Chicago no ga, haray watte ma ko. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Oustaz. Awa, jooni haray Cheikh Abdallah no woodi hara no mi anndaa ɓaare miɗo waɗde yaha ara, ko jamaa on kadi haani anndude no woodi kadi ka buruure Kowet ton worɓe. Ɓen noon kadi ko no naɓaa ka buruure ton, ka désert ton, no aynineede ton, ɓen noon ko Allahu tun anndi ko honno ɓe woni e feƴƴinirde. Mi tanƴinii noon haray ɓay onon hiɗon anndi o yanngike telen ton. E no wonaa Kowet tun, woɓɓe no Liban, woɓɓe no Arabie Saoudite. Haray ko woni, ko waɗirɗen ɗum ɗo ka Laawol Kisal ko fii yimɓe ɓen heɓu prise de conscience. Ɓe annda, ɓe anndina jamaa o mo kala nodda ko ƴuwi ɗon ka fulawa mum e ka saare mum. Inchallah, wano ɓeeɗa holliri noon, hollen carnooɓe men ɓen, ɓe waɗa khutubaaji fii mum. Hara hannde kadi goɗɗo goo ɗaynaali ɓe. Kono noon annden kadi huunde wootere, wano oɗa holliri ni, si tawi jooni ɓiɗɗo an o yehi, ɓiɗɗo ma o yahaali, min himo addande lan piiji, mi alaa tefude ko honno ɗin piiji ɗon heɓori. Haray ɗum no metti muññaade. Ko banu Aadama wa'i noon, kono haray en waɗay du'a, toranɗen ɓe Allah wakkile ɗen enen kadi, kala mo kala ko iwri ɗon. Si no anndi suka hellifaaɗo mo tawata alaa golle, wakkiloo hay yoɓangol mo o jannga métier, si ko mécanique, si ko menuisier, wallitooɓe ɓe heɓa golle. Ɗum noon kadi ɓurta e wallitaade. Ɓay hara Allah subhanahu wa taala yurmeende makko suɓi en, o addi en e ɗee leyɗe. Hoten sikku ko ƴewre men maa ko bawgal men. Onon Cheikh Abdallah, o yii ko yii ɗon kon wano Maroc e telen ton. On hara ko weltanugol Allah subhanahu wa taala wallitoo ɓe luttuɓe ton. Haray programme o no continue no Oustaz Mamadou Alpha holliri noon. O telen Amérique ga, kala faalaaɗo waɗude ballal, si contacti la ma contacti membre Kalimatul Haq ɓe ɓen, ma karamokooɓe ɓen ga fof, inchallah, haray ko en gooto e waawa humpondirde, wallen ɓe sotiiɓe Kowet, inchallah, no ɓe sottora. En haray Oustaz Abdallah, meɗen tori on telen Europe to fof waɗe khutubaaji fii mum. Menen kadi min waɗay ga, e contacten yimɓe men ɓen, wonɓe gaɗatoo ɓen, inchallah, no ɓen noon kadi waɗira golle maɓɓe ɗen. Si tawi mo kala waɗi seeɗa, e in Allah subhanahu wa taala ñande goo okka en kutu, haray ko ɗum ɗo mi faalno holde. On jaaraama, on weltanaama. Mi jonniti on micro on, inchallah, mi taññini en yontere hannde ɗimmere. Salam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh, on weltanaama fota. E jama wonɓe heɗitaade ɓen fof ko Laawol Kisal, e fof no weltana fota, haray e innde Hajja Ñippi, haray ɓe weltanike on onon karamokooɓe seeniiɓe ɓen ɗo fof hannde, haray miɗen tori Allah yo Allah weltanan en fof. E feƴƴata ko Oustaz maaki kon ɗo, haray e wallahi e no yurmi fota, no yurmi fota e leyɗeele Aarabu ɗen, e no yurmi fota fota e nooneeji no yimɓe meɗen ɓen woniri non ton. E haray wakkiloɗen, ekkitoɗen goɗɗum ko meɗen, mecce. Ko leeɗe portooɓe ɓen, min gilande ma ko mi yalti heɓande ma ɗo, leyɗeele ko mi yehi ɗon fow, musiɓɓe julɓe tedduɓe, sa yehi landagol fii golle, ko ɓe atto ma landaade ko honɗum wawɗa. Ko honɗum e golle wawɗa? Haray noon si goɗɗo waawata goo fus, kañum ko julayaagal tun waawi, ɗum na golle. Ko siɗa mari manan ko si wona julaajo. Haray, kono ko e nder ɗum ɗon kala on tigi débrouille to haa o heɓa goɗɗum. Haray ekkitoɗen mecce, yo paykoy ko ekkito mecce, yo paykoy ko yahugo duɗe, yo paykoy ko e janngu, ko ganndal ittata baasal. Kala faalaaɗo e baasal lannu ko musidal mum, ko yo wallito paykoy alyatiima ɓen, paykoy koye mara koye goɗɗum koye jannga. Wona wikkagol ɓe, wona accitirgol ni haa wonta clochard. Haray ko ɗo joojoten jamaa on, e wakkiloɗen, e inchallahu haray no Oustaz Alpha holliri noon, e wonande kala faalaaɓe wallitaade hella o programme ɗo, si on contacti Hajja Ñippi kadi ko laawol kisal, haray, waawa hewtude ko duwa ɗon hewtude, inchallahu haray jamaa on fof no tora ballal, haray en daroto fii muɗum e nooneeji ɗin fof, e alhaaliiji ɗin fof, inchallahu, yeru ko waawɗen kon e anndindiralji ko marɗen kon, en fof mo kala e men waɗa e ko waawi. Hiɗen toro kadi kala anndindirɗo e jamaa wonɓe e leyɗeele Arabu ɓen, gila gollayɓe e konsilaaji maa e ambassadeji, waawayɓe wallitaade ɗum ɗo, haray no waawi contactude men, inchallah, si o contactii men, men waaway humpondirde e maɓɓe, waawen ndaarde ko honɗum waaweten waɗde fii muɗum. Haray miɗo anndintina kala marɓe lannde, hara ko urgent, e haray no waawi contactude lan, haray numéro an on ko 0033 758 54 43 47. Haray si o waɗi o numéro ɗo, haray on addi lannde, inchallah, e waawi feƴƴinande karamokooɓe ɓen, ɓe waawa en jaabanaade, inchallah. Haray ɗen hatta o fewno ɗo, en toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah lanɗo waɗu barke e meɗen, o waɗa barke e jonde meɗen nden ɗo, o yaafo en bakkatuuji meɗen ɗin fow, o jaɓana en moƴƴi meɗen ɗin, e o yaafo faatiiɓe meɗen ɓen, o naada ɓe ko aljanna, o ɓanta leñol meɗen ngol, o okkora en lamɓe nunɗuɓe ɓe no laamoo en enen kadi ko leydi men, o waawa en joɗɗinde ko leydi meɗen. Kala moƴƴereeji ko faandiɗen gollugol ko meɗen, yo Allah lanɗo newnan en feere muɗum no newora. Yo Allah waɗu barke e duɗe meɗen ɗen, o waɗa barke e jondeeji meɗen ɗin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.